Ça va là-bas? Payku saare ngal, payngal laba ngal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle, lan hiwro on lando si tawi hiɗon e jam. J'espère que tout le monde se porte bien, parce que enen déjà, en loppaaka ko gaño duɗɗata, tu vois, non? On est bien arrivé à Dakar. Il y avait certaines personnes mal intentionnées qui étaient mal informées aussi, qui voulaient scier n'importe quoi sur notre nom. Awa andineɓe hiɗen e jam. Ay hani woɓɓe hoolaki Payku Saare hewti Dakar, je vois beaucoup de personnes, et voilà, faire des bêtises, vous comprenez? Donc, ine ɓe walo ɓe ɗano. Kono mi ari andintingol ɗo taw. Ko piiji tawɗi ko principe wonɗi très important. D'ailleurs, en passage, je salue notre papa, le père de la nation, son excellence général Mamadi Doumbouya. Ay ɗon andi Lagine mo kala e kala mum e ko andi e ko wawi wowlude. Mo kala kay no andi ko honɗum woni honɗum. Ay ɗon andi joni buy raɗike hoore mum Lagine. Busno ɗo. Ɓe raɗike hoore maɓɓe Lagine. No yurmi non. Tawi an a tagama susta hotude ka leydi ma. Raɗoɗa ka, raɗitoɗa quoi. C'est-à-dire, voilà ton pays, voilà la bonheur, voilà la situation, mais tu n'oses pas de rentrer en Guinée. Pullo Fuuta wi wo mo bonna hula. Ay non kamɓe hiɓe bonni, hiɓe faala kadi ƴettude ticket maɓɓe bonkikin, fawa e kala mo ɓe yi'i. Haray sukaaɓe on ɓe landarude, mi yottina nelal lanɗo leydi ndin, kanko président Mamadi Doumbouya. Hara non wana yimɓe ɓe yiɗa hoore mum ɓen, parce que yo Allah dandu neɗɗo. O wondi Afrique de l'Ouest pendant 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans, 10 ans, ronka hotude ka leydi ma Lagine. C'est quelque chose de très grave. Surtout si tawi kadi ko Afrique wonɗa, tappa 17 ans, a hotali ka leydi ma. C'est très honteux. Awa président on holli, woyo sukaaɓe leydi Lagine ndi yo hotu. Wo si tawi a andi ka a Guinéenjo, hotu ka ma. Hotu. Hotu Lagine. Goɗɗo yawotako ma. A anday kadi ka ka martuɗa. Je vous avais dit, min sokkitay politique on e fait communauté on. Hande on to fewndi. Menen si min wowli, min fillitoto. Sabu na wana fenande min haalata. Min wi min sokkitay communauté on e politique on. Comprenez? On avait dit non. Hande on to fewndi. Pullo Fuuta on, o metta fii, kono ko woni enen en waɗana yimɓe gere ɓe duwaka gerande. Hande Pullo Fuuta ɓuttini e nder leydi Lagine ndi. Ɓuttini dok, acce fonde nani, parce que sen fondali. Aray no kanani woɓɓe. Hande Pullo Fuuta ɓuttini e nder leydi Lagine ndi. C'était notre mission. Pullo Fuuta ɓuuɓini e leydi Lagine ndi. Dok. A nanata Pullo no nanga, a nanata Pullo no piya, a nanata Pullo no détruisa, a nanata Pullo no kinapa. Ko ɗum ɗon holli, enen ko faalano ɗen kon waɗi. Vous comprenez? Hande Pullo no ɓuttini ka, no ɓutti dok, no woni tranquille. Ko ɓe jooɗiɓe ka aventure, hootata, heɓata nafa leydi mum, ɓuttinta, ɓuttinanta on. Famine? Ko ɓen ɗo wonno on merdinde, kono hande, on inna alhamdulillahi rabbil alamina ka leydi Lagine fii honɗum? Parce que min implique ke nder ton. Et on a compris aujourd'hui que Mamadi Doumbouya n'est pas notre ennemi. Menen min weeɓitani on ɗum ka terrain. Joni non, et je vois beaucoup de jeunes veulent être maire, veulent être député. C'est important. C'est important. E joni, siɗa rewi Nicaragua, iɗa fumpi ñebbe, ha iɗa jawɗi. Ay, ɗa andi d'ailleurs Lagine ɗo kan a artata. Ko kereyigol penale, menen men yiiɗo. Innuɓe e ala e no woɓɓe noon si fuɗɗike ma noddude ɓe noddete haa ɓe anndata si ɗa o kippi. Ɓe tefata ɓe nodda e tun fiyo fe. Enfin, hannde les gens qui sont plus souciés ko ɓe naatirɓe Nicaragua, hein, certains influenceurs, des blogueurs ratés. Hannde ay ɓe yii puuliijo ɓaawo président Mamadi Doumbouya ɓe innay ko français jo. Famine, hara ɓe yii puuliijo, puuli, o anndi ko inte comme puuli ka. Hara ɓe yii puuliijo ɓaawo président o. Ɓe ina e français jo ari, no gardi Doumbouya. On a tout vu. On était calme parce que ari meɗen e mission. Min waɗi golleeji amen ɗin fii yo ɓuttu ka leydi Lagine. E mi nodda sukaaɓe, moi je suis à Dakar pour quelques jours, je vais rentrer en Guinée parce que j'ai compris que ka ma, ka ma quoi. Et puis si tawi ɗa ka ma, haray ka ka ma, parce que tu te sens free, voilà, tu es chez toi, tu es le king, c'est toi quoi, tu vois. Donc, mi ari taw rappel goɗɗo message le plus important. Kala suka wonɗo ɗo, Dakar ɗo, ma Côte d'Ivoire, ma Gambie, ma Guinée-Bissau, ƴettu, clique, claquement, on hota ka ma Lagine. C'est très important ce que je te dis là. Rentre chez toi. Parce que aroyay ɗo e saayi seeɗa. O yari Dakar ɗo étranger on sonjama, ŋo ŋa, ŋo ŋa, ŋo ŋa. Hannde ay ɓe fanki ka parce que Guinéen ɓe buy de pli hoti. Ah, je vous informe, vous les petits Mamadou là. Hote. Wata on tewto politicien jo. Parce que ɓen politicien ɓe ɓe maaya ɓe acca on. Je vous avais prévenu, min on ko menen wonno ko darni ɗum. Ko menen waɗanno ɗum couverture. Ko menen wonno ko darnuno on wassa. Ko menen wonno ko darnuno on ñooge. Hannde on to ñooge woni. Goɗɗo annda si sumu. Annda ko on no woniri. Wonino Pool B. C'est clair. Donc, ɗum waɗi si min ni on hannde, terte piirangol communauté. Piirane hoore mon, ça c'est un. Piiranon goonga mon kan, ça c'est deux. Piiranon conviction mon on, wata on piiran neɗɗo. Parce que tagaaɗo, chaque moment la personne peut changer, tu vois. Mais conviction ma on, ta vision ne changera jamais. Kono toujours Paikoun Saré, il est au top. Parce que a wata détruire Paikoun Saré. Tu peux pas faire un, c'est-à-dire, tu peux, a wata fempude débat e hoore Paikoun Saré parce que il sait ce qu'il veut. Tu vois, c'est quelque chose de très important. Haray sukaaɓe ɓen fow ko minnata on essayer de rentrer dans notre pays. D'ici 7 ans, hay heɓugol carte d'identité Guinée, ça sera un problème. Kono waɗi si mi haali, wata on jaɓu watteede fattuuji e leydi mon ndin. Beaucoup parmi vous voulez être maire. Beaucoup parmi vous voulez être maire dans leur district. Oyo wata wonde ka. Laaɓani on, parce que on haalanano law. Ah, non, non, mais allez prendre vos cartes d'identité, allez prendre votre carte consulaire, allez prendre votre tan, tan, tan. A wata wonde. Parce que un, tu n'es pas résident. De deux, a ala kaydiiji landa ɗin ɗum ko honno innete extrait de naissance. Ala, il faut, inna jooni an t'es populaire. Comment tu vas être député ou maire? C'est impossible. Tu vois? Donc, andini on, na maninkaajo jeyi la Guinée, wana pullo, wana forestierjo, wana sosojo. La Guinée ko kafu men. Il faut qu'on se donne la main. Menen non sukaaɓe waɗaaɓe barki ɓen, menen ɓen hikkanike en yeeso. Meɗen artude la Guinée. Men installano en la Guinée. Nde ɗo yaha ɗaɓɓoyon aron sendoden. Donc, ko ɗum woni nder ton. Ko mi toroto kadi wonɓe ɓen à l'alentour de la Guinée. A bonna ko gooto bonna. On faami? Donc, naate. Andi mi haalana on, Pullo Fuuta no mari jikku gootum. En iwata e affaire ji yimɓe. Kala ko concerne tagaaɗo on naata e ton wowlon ko annduɗon e ko annda. Plupart a yiyata sosojo no ukkito e affaire ji fulɓe. Ndaare tout si problème waɗi ka réseaux sociaux ɗo, ara ɓe annda e Paul e Pierre, ɓe annda début e fin. Ara ɓe ƴetti hundukoji maɓɓe ɗin, ɓe naati nder ton. Haray kaari inni, kaari wii, kaari waɗi. Ça, c'est grave. Il faut te suivre toi-même, savoir ce que tu veux. Famine. Donc, si ɗa anndi ɗum ɗon, haray ko ɗum woni nder ton. Bon, je vous informe que, comme toujours disent, le président Mamadi Doumbouya se porte bien. Wo ko en waɗindiran hoore men gikke, giggol, yurumondiren. Haray ɗo anndi chef d'État on kanko, haaju makko alaa ethnocentrisme. On andi ɗum ɗon marsata kadi, alhamdulillahi rabbil alamin. E partiji politique ethnocentrisme on ɗum ɗo woni ko honcinaka leydi men. E haray yimɓe joginooɓe stratégie communautaire ɓen kañum kadi buy dogi yalti leydi ndi. Haray ko du'aaji woni ko jaabi. Haray ko anndingol on ko ɗum hikki e mum. Si ɗi élection ji ɗo feƴƴi, haray ko yo jama on anndu men dartoto fii artigol ɓe yimɓe ɓe alaa kaydiiji, wonɓe yaade wullitoo e innde leydi amen ndi. Ɗum ko ɓe naatirɓe clandestin leyɗe Porto. Kala annduɗo ɗaɓɓaali kaydi tawi no fenirde e innde leydi Lagine ndin, wanaa Mori Sanda dey. Parce que ko e innde Gine wonɗa fenude. Parce que il faut que ça soit clair. Ma laaɓana on, ko ma anndine ɗon. Ko wonɗon yaade wi'on, Lagine ga men yiɗaaka, Lagine ga meɗen waɗi ni e ni, meɗen raɗa, meɗen wara, meɗen piya, meɗen añana, men alaa ko men wala. Mi wi'i onon wowluɓe ɗum ɓen ton. Ato ɗi élection ji ɗo lannude, ɗaɓɓite kaydiiji mon ɗin fop, waɗon ɗi no ɗi diwrano. Na menen naɓi on leyɗe Porto. Kono non on wawata fenude e hoore gouvernement on kadi quoi, parce qu'il faut que ça soit clair pour vous. Ɗum na fii ka pullo, ma ka maninka, ma de d'où tu viens, si tawi tun a feni e hoore leydi Lagine ndin. A wi'i an ko naɓuma ko parce que Lagine alaa e jam, Lagine hino wareede, awa ɗum ɗon lanni. Si tawi ko nden fenaande wullirnoɗaa ton, haray ɗa waawi préparade recette ma on ko annda ka artowo. Ça soit clair pour toi. Vous comprenez? Parce qu'il faut jama on laaɓane. Na yon faami Lagine alaa golle, Lagine ça ne progresse pas. Joɗɗa ɗo ina yimɓe ɓe ngan état no artirma. Si tawi a anndi ɗa feni e hoore leydi ndin, yaw itta, ɗaɓɓa fenaande goo waɗa. Inna ko min fenuno e hoore Lagine, ko ɗum doginno lan. Parce que menen, Simandu 2040 no weeɓitana aduna Allah on. Il faut que ça soit clair. A yahata beba penale ko Porto en. Inna Lagine yimɓe no anndi so yiɗo buy hino supportuno kum parti um handicapé. E ko parce que hari ko ɗum ɓe wonno ɓaarorde asile politique. E Allah men honcini ɗum. Ɗum kadi ko yo laaɓan on poy. Parce que menen en yahata ɗo bare maso maya, hein. Il faut que ça soit clair. Il faut que laaɓondiren. Faamude. Ɗum mo no faala ƴetta, no faala acca ɗon. Oyi balɗe no feƴƴuno. Ɓiino buy no wullito Alman ɗo. Haray Mori Sanda ari ga, windi yimɓe ɓen yo artire. Na Mori Sanda windi ɗum de, ko onon yahi feni e hoore gouvernement Guinée on. Leydi mon ndin moƴƴa, hiɗon waɗa ɗum e ɗum. Donc, hiɗon dénigra, ɗon tappa, ɗon hottina. Ɗum kadi koye won ka hakkille mon anndon ɗum ɗon kadi ko goonga, c'est clair. Donc, haray on dossier ɗon, annde dow ko dossier wonɗo arde. Si ICE noddima ko ya nooto, si tawi hiɗa fenuno e innde Lagine, Allah walla ma de ara fenaande ma nden ko valable, sina valable, on va piétiner ça, c'est clair. Ɗum kadi kala arɗo yenni président men hendoto ma men naatindira ma vrai vrai. Ça c'est clair, ko watti e mum. Na yo jama on victimise o. O victimisation ɗum moƴƴa. E fenugol e hoore jama on ɗum moƴƴa. Fenugol e hoore goreeɓe mum ɓen ɗum moƴƴa. Couple birdi birdi ɗum kadi moƴƴa. Hollugol jama on jikku bongu ɗum kadi moƴƴa. Wolangol jama on goonga ko ɗum jama on woni ko lanndondiri. On faamine? Nde layya ɗo buy no inna, mbuuɗi alaa ko banque. Mbuuɗi alaa ko banque. Ɗum non hara e pippiruɓe alaa. Hara bireedi ko yo ɓe soodane. Ñiiri si ɓe ñaamay ko tuma contribua ko famille. Hein? Hay fus ɓe alaa activité ko waɗanta ɓe rentabilité. Ɓe alaa hay compte Orange Money. Hara ko numéro al manngal Orange Money ɓe alaa. Ɗum ko un. Ɗimmel ngel compte bancaire haa hannde ɓe naataali e banque, ɓe rewi e takko banque ɓe feƴƴi. Kono ɓe alaa pippiiru ndu, hay ndu boobo seeka ɓe alaa. Ɓen jooɗo inna ma ɗo, crise no e leydi ndin. Crise on. A alaa compte bancaire, a alaa NINEA, a alaa registre de commerce, a alaa bitikiwum, a alaa fus sina beebugol penaale e wi'ugol leydi ndin no e crise. An si leydi waɗi crise, a liɓataa dépense. Neene ma a soodantaa ɓe saaku maaro, ben ma a yoɓantaa ɓe hay fii taxi motooru, fus rien absolument. A alaa fii ko jogiɗaa charge na innugol leydi ndin no satti. Ko non woni golle ma? Qu'est-ce que tu travailles? Au lieu de s'attaquer à l'État, toi tu apportes quoi à notre pays? La question posée doit être justifiée. Hein, ça doit être justifié. Donc, ɗum no fof no holli, jama on no paare si ɓe progressata, ɓe alaa fus source de revenu. Si on innima Lagine, La Guinée, la Guinée no waɗiri ni, ma la Guinée no naatiri ni, ma la Guinée no tippori ni, o beppu penaale fus, fus ɓe annda. Donc mo ala compte bancaire, ala hay fus, ala source de revenu. On ɗon ko honɗum wawata waɗugol? Hay fus. Dans ce point, deuxième point mo min rappelata on, e ɓe taxi motoɓe, meɗen salmina ɓe, min andira ɓe non. Menen pays amen on, Simandu 2040 ko bus dogata ka pays. Bus e tram e train, ko ɗum doginte e la Guinée. Ko on plan woni ko GMD jogiti. Jooni noon si innama bus walla e moteur, ko ɗum ƴettata? Hein? Hein? Awa taxi moto kadi, kamɓe kadi yo ɓe prépare, parce que ko ma, c'est-à-dire ko andi ɗo memminaji tun ɓeyna ko kaari waɗi, ko kaari waɗi. Harale sa ndaari, sariya leydi ndi wiyaali yo ɗum won ka leydi men ton. Piiji buy no ɗo en seɗidiray. Haa si ɗi élection ji feƴƴi ɓe, e le profiteur. E le profiteur. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Et puis profiteur beppiɗama yo pays. Famine? Profiteur, profiteur beppa e la Guinée ɗo. Fenanaali ma. Ay ɓe yimɓe jogiiɓe penaale. No haɓɓiti kañum, no woni comme no Allah faalirano. E Allah sortayo en ɗum. Ko Allah yiɗi en si lammini président Mamadi Doumbouya e hoore men. E menen, men victimise tako parce que nous sommes des personnes d'ailleurs, qui sont très riches. Hein, voilà, on est bien, on est toujours aussi aimé par tout le monde. Parce que gonga men ka yaay ha meƴƴo yaay ɓen. A yaay ɗo yinkoy no fena Conakry ɗo. Mi wolana on de ɗum kadi ko yo reeno en. No woodi yimɓe fenooɓe Conakry ɗo, yo Allah dandu on heɓugol dossier ji maɓɓe ɓe hulɓini. A yaay yinkoy no haɓɓi cravate, he waɗi veste. No immano ma yaa naata ka palais, ɓe feƴƴata non Petit Palais goy. Ɓe mari titre ko kamɓe woni goreejo président on. An e ɓen so on ukkondiri Conakry mettitete. Parce que on anndi la Guinée on rewata sariya. La Guinée rewata sariya, ko occasion tun jama on ɗaɓɓata. La Guinée ɗo ko gollanoowo leydi ndi wo woni goreejo président on. Kala mo yiɗa no ina ma ko goreejo président on. Inno mo beppu, inno dossier on ko pay ko sare jonnuma on tigi fenay. Parce que ɗo hannde kadi, si ɗum feƴƴi, men artiri Alphonse Sarr White ka CRIEF. Ɓe yaltooɓe fena e hoore lanɗo on arnaka yimɓe ɓen. Ɓen fof men naɓay ɓe ton. On va vous dénoncer un à un. Un à un. Yaltugol ɗo fena e hoore président Mamadi Doumbouya. Hara ɗa anndi juste. E si ko ngore ɗum ko haajuma. Kono ta fenir leydi ndi, république on, ça appartient à, c'est-à-dire c'est une continuité. Men jaɓanta on, on beppale mon. On va vous convoquer à la CRIEF. Piiji buy sariyaaji, luwaaji moƴƴuɗi no addeede deppe. Kono ɗum welata opposition o, anna Allah waɗi opposition. Ala. Aray ko alhamdulillahi rabbil alamina. Jama on ko yo faamine. Jama on ko yo anndine. O birdi birdi lanni. O faamingol ko kaccu ara lamma. Faamina kañum ɓuri mum ala. He e pays on ɗum lanni. C'est terminé. Donc aray jama on ko yo anndu président on inni yo Guinéen on hootu ka leydi ton. Golle waɗay, golleeji no waɗde. Hannde so ndaari wano Leeluma, hari haa hannde goudron araali Leeluma. Haa hannde hari goudron meeɗaaka yi'eede Leeluma. Depuis laamu Sékou Touré, haa laamu Alpha Condé, hari goudron meeɗaaka yi'eede Leeluma. Hannde Leeluma no mari goudron. Ha? Hein? Vous voyez? Min hay bemma miɗo waawi convoquude. Petti, sen fotti Conakry hannde hay bemma miɗo waawi convoquude. Mi haalani on tan naɓu hoore mon kon hewta. Hiɗon naɓi ngala toro. Hiɗon naɓi ngala ɗon faamini kon goɗɗum, mi haalani non hay nokku on hikkaaki. Hay nokku. Haala mon heɗaaka. On wona influent. On ala relation. Ko faamintinnaare penaale. Fenaande tun o lor. Fenaande tun o yi noon fenaande ko bambi wo ko haa seeɗa yaha tara yejjitaama. Oy ka, seede ɗum ko goonga. Ko e fenaande bambuno ɗon Foniké Menguè. Goɗɗo anndaa fii ɗum. Ko e fenaande bambuno ɗon Aliou Ba. Est-ce que goɗɗo yaltinii mo ton? Personne. Donc, ko anndingol on ko ko faamin ɗon, i onon ko goɗɗum. Enen ɗon kirɗa men. Vous nous faites rire. Faamin kon ton onon ɗo, vous êtes important. Quand on vous voit même, on rigole. Aray ɗon kirɗa men. Faamina ɗo, nous sommes des diplômés. On a fait les États-Unis. On a fait la France. Nous, on n'a pas fait les États-Unis ni la France. Mais quand tu nous trouves la Guinée, nous, on a fait la Guinée. On a pratiqué notre pays. Nous, on s'en fout de vos propagandes sans importance là. Vous êtes qui? Rien. Hein? Rien absolument. Hannde noon, hannde ko ɗo ɓe ɗayni on. Ɓe inni on, président Doumbouya no nawni. Ala no hokki on yimɓe wawɓe faggude fenaande. Hakkunde Allah. Lorsque j'ai regardé ça, j'ai rigolé. J'ai dit, ah. Kono ɓawto ka tawi, toujours meɗen etaade e faamingol pullo on. Rappela mo, ko non o duwa waɗde, anndina mo kadi ko e principe on mbo duwa yahude, anndina mo mo duwa wonde en tant que Guinéen, pas en tant que communautaire. Rappela mo kadi à l'ordre, parce que hannde on remercie le bon Dieu. E ala, accire ni noddugol lan. Donc, pour vous informer, anndingol on ko e honɗum woni ko wona, parce que hay ɗum on annda. No yurmi. Tawata ka leydi ma a annda ko jokka. Ka leydi ma a annda ko honɗum woni nder ton. Min Dakar ɗo ko balɗe 10 mi watta ɗo, hara mi hoti la Guinée. 10 jours seulement. Je rentre dans mon pays. Parce qu'aujourd'hui, je me sens bien en Conakry. Et je suis bien, tu vois. Donc, ko anndingol on hannde la Guinée, min ko mi toroto, kala marɗo feere wotugol to naka rentrée. Sa anndi noon ka puyɗo nun Dakar ɗo, sa yahi kadi la Guinée ko même puynda wonanta ma en. Faut que ça soit clair. Il faut que ça soit clair. Donc, haray ko informugol on fof, soyez des personnes, voilà, qui souhaitent rentrer chez vous, allez progresser en Guinée, cherchez à vivre en Guinée. C'est très important. So on waɗaali, e ala, hey, hey, ko onon, hey, sonjitee lan. Faami, min mo no faala jokkere enɗa yo noddu faami mum o. Faamine, min mi haalnino yimɓe ɓe neeɓi. Wata on jooɗo yanangol la. Je vous avais dit ça longtemps. Min mi sendi on e naafigiyagal depuis longtemps. Innugol, Paykun Saare, alhamdulillahi rabbil alamina. A yalti la Guinée. Kerari miɗo bonni la Guinée. Kaari miɗo détourni ton mbuuɗi. Ka ko mi wonno premier ministre on la Guinée. Ka miɗo détourni usuno goɗɗo e nder pays o. Mi naata e la Guinée, mi yalta e. Min naa mi opposant sans salaire. Min naa mi opposant sans suite de. Mi naata e la Guinée, mi yalta. Ɗum yo welu mo mettata. Leere nde mi faala, saa'i nde mi faala, e no mi faalira. Min mi waawa ma, enen ɗiɗo, nous sommes pas même chose. Ɗum si weli ma, si welaali ma. Kono mi bonnuno Dakar ɗo. Hi, alhamdulillahi rabbil alamina. A hewtitiiɗo e jam. A min mi hota woni la Guinée nani. Ɗum ko teddungal e mon. Ɗum yo sokkito e mon si tawi ko ɗum mapini on. Voilà. Min ta gooto noddanɗo e innugol, a mari ɓe waɗaali ma ɗum. Min wonɗo ɓi bemmu o yo ataka. Min, a atakaali neene ma. A atakaali ben ma. Sa ataki lan sabu Mamadi Doumbouya, moi je te rentre propre. Min fof no anndiri lan no. Min ɗum laamu no mana no. Min sa wi A ko B, terre à terre. Min na innugol ɗum ko fii Allah hooti annabiijo, non. Ɗum na innugol, je compte sur Paul ou Pierre. Moi, min sa ataki lan, je réplique. E ala. He. Anndi fof no anndi ka juulirde ko juule na ka ame. Moi là, même en me voyant, on me connaît. Hein, nous, on est libre comme poisson dans l'eau. Et c'est pour vous rappeler que la Guinée se porte bien. Et la Guinée aussi pour toujours. J'informe tous les jeunes. Haray président on inni ko yo on hootu. Wonen ka men. Gollen ka men. Hein? Yaltinen leydi men ndin. Bon. Et je vois, voilà, c'est lui qui me répond là, honorable. Bien sûr, merci beaucoup, parce que je sais que vous êtes très soucieux pour ça. On dit, plupart d'abord, pullo fuutaaɓe goo yiɗaa nafa goɗɗo. Hay si ɓe anndi tu es capable, hara ils sont contre. Parce que peut-être ils sont pas dans ton esprit. Peut-être ils voient ta capacité. Ils voient, voilà, qu'est-ce que tu peux le faire. Est-ce que tu vas le faire? Oui, bien sûr. Mi wona e député. Ɗum mono faala maayay, mono faala wuuray. Min naal noon ko hikka de. Kono min mi wona e député, gaño ndaara. Hay laakara ɓe waɗanoyte contrat de. Ɓe nama Paiko Saare woni député. C'est moi. Aha, anndi ñande goo ko ɗo mi jooɗi, min numa mi yahay la Guinée ka, mi naata, mi yalta, mi naata, mi yalta. Mi waɗi kadi naata yalta, ɗum ɗon laaɓaniima ka. Awa mi anndinte kadi Paiko Saare woni e député pita. Ɗum sa faala winndu ɗum e Roma wallina. Ça, je te préviens, mets ça en garde. Mets ça dans ton esprit. Menen men wiyaali ko ma hannde de, kono ko men wi kon ko ma wona. Ko an non anndi ko on ɗum hawji. Mi annda ko on ɗum meƴƴi e ma quoi. Ah, tu te sens mal? Tu es gonflé? Min numa ɗum wone. Ɗum si ɗa faala. Ɗum si ɗa faala a maaye. Min nallo nde ko hikka, kono Paiko Sare ñande go aray kadi ko honorable ka. Kadi ara, c'est moi-même qui va parler au nom du Pita. Ko an hawji. Menen meɗen anndi ko men faala kon wonay net. Menen na men opposant sans plan. Menen meɗen mari objectif, ko ɗum jokkuɗo men, wo kala jokkuɗo men. Alanɗo Pular, giɗo Allah njaatigi nelaaɗo. A naatino leyɗe Porto, ɗa ñaama ko weli. Aya huɗaaka, naatuɗa Lagine yaltuɗa, ngiiru ŋaañaaki. Allahu akbar, hey. Yo Allah okku fulɓe marɓe ɓen ɓernde doole quoi, c'est ça la vérité. Ça la vérité, hein. Ay, si en jokki fulɓe goo, ɓe lanciray hakkunde men, wano ɓe lanciri non entre Amadou Amulo e Nombaji. Andi, toujours mi nanay ɓen na andu ko on ɗum faalaɗa. Ta ndaaru ko yimɓe ɓen faala kon. Min ko hannde mi andi ɗum. Ndaare hannde, Nombaji wiya ɗon hino feeti. Kono kanko tigi o andi bonɓe ɓen bonni hakkunde makko e giɗo makko on. Awa Lagine, sa jokki fulɓe ɓen, ɓe yaha ɓe bonna ma haa laamu ngun keɓɓa ma. Si laamu ngun nanngii ma, meƴƴii ma ka mbabba, on suma non yaha hiɓe jooɗoo, hiɓe siññinoo ɗon. Sikkude menen ko men ɓen fulɓe. Menen wanaa men huɗaaɓe. Menen wanaa men fulɓe a fulɓe ara. Ottere ben kullun kon. Si meɗen waɗa ɗum yo Allah war men. Men watta ko nandi e ɗum. Men watta nandi e ɗum. Meɗen ga. Meɗen ɓuttini kadi tok. Comprenez? Min hannde alhamdulillahi rabbil alamina. Mi yahay Lagine mi arta. Mi yahay kala kam faala, kala kam mi faala. Est-ce que le son est bon? Ok, je vais voir si je peux te prendre lanɗo Pular. Hannde on tigi yahay Lagine. Naata ka faala, yalta ka faala, woola ko faala. Waɗa ɗon mono mana. Hay, ɗum gasata. Invitation échec. Attends, je vais revoir. Ah, lanɗo Pular, faut essayer de revenir, hein. Est-ce que le son est bon? Si le son est bon, vous pouvez me rappeler. On va parler avec lanɗo Pular. Il veut participer parce que na e wattu yimɓe men ɓen huɗaaɓe. Lanɗo Pular, huɓɓintin téléphone ma on ɗannina, naatita ko live ma yaltita. On va voir si tu peux participer. Na e wattu hoore men enen kadi yinkoy huɗaakoy quoi. Tawata ka leydi ma, a suusata arde. Ɗo waawi haɓudude e État. Ɗo waawi haɓudude e laamu, an ka hombo. Ala. He, Pullo Fuuta, ndaran, Paykun Sare fenantama. Ta gooto ene haɓude e Dumbuya nani, min e Dumbuya, min ni, ni, ni. Si président Dumbuya inni Paykun Sare, yaw daroɗa kankan hitaande, mi yaha mi daro ton hitaande. Lanɗo Pular, faut essayer de revenir. Min si président Dumbuya inni la mi yaw Labe mi daro, mi yahay Labe mi daro. Si président Mamadi Dumbuya naɓi lan Sénégal, mi yaha mi aynana mo goɗɗum, mi yahay mi aynana mo. Min mi anndi ko laamu wondete, ɓottere ben kullun ko min. Min si ben an udditi parti politique ɓe noddi lan mi yahata. Min mi haɓidata e lanɗo hannde kadi, min on dey. Poro ndaare haɓuduɓe e lamɓe ɓen fow, moƴƴaali, nafaali huunde. Ɓe fulɓe Fuuta haɓuduɓe e laamu fow, fow si ɓe nafaali. Rien. Haɓa laamu o moyen ha heɓa poste. Wano Sellu Balde hannde fow no weltori mo. Ndaare, ndaare o no woni sabu Labe no deppana ko ko wiyete la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yahe ndaare o siège GMD on Labe. Hiɓe waɗi to fotowal Sellu Balde. Si o tawtaani ɗum harayno o feeti, harayno hannde o alaa mo o jokka. Ah, mbi mi ndaara nan. Lanɗo Pular, laisse-moi revoir. Ini, je peux pas te rajouter, autoriser. Ah, petit, hannde sa naati Labe, a yii fotooji Sellu Balde. Hee! Waya yo nanan jaara, hey! Fii Dumbuya waray men e o pays. Ɓottere ben kullun kun. Sa naati Labe, a yii fotooji Sellu Balde no yowa. He? Taway ɗum no foti. Taway ɗum no weli. E lanɗo Pular miro. Commenti mi ndaara ɗon kadi si ƴettay. E, ala. J'ai vu l'invitation. Min ɓe abonan, habbi. Attends, je vais revoir ça. Lanɗo Pulaar, ndaari to téléphone ma o nan, mi sikki problème on ka téléphone. Yaltiti ka live naata. Ko ɗum waɗi problème on. Des fois là, ça marche pas. Je vais voir quelqu'un, je vais, ah, ko Lanɗo Pulaar koye téléphone ma o woni. Ndaaru. Hannde sa naati Labe, taway toon Sellu Balde. Tawi mo heewi toon tew. Ari o tampi. On jokki Ablaye Kindiya woni linsere. Lanɗo Pulaar koye téléphone ma woni. Faami? Tan jaɓu ɗum few. Accu fof inna ko huɗaaɗo hoota ka leydi ma yaada e laamu ngun. A yiyay nafa ɗum ko juuti. Accu fof inna ɗa huɗa, a alaa banque. An ka hakkaaɗo, a yeeyi dimu ma, yaada e laamu ngun, ndaara ko Allah waɗanta ma. Petit, a annday ko Allah moƴƴi ko hakkunde e Allah. Lanɗo Pulaar koye téléphone ma woni, je sais pas si tu vas redémarrer le téléphone ou comment. Faami, min ko ɗum mi toroto on, siɓɓe. Hein? Accu foppu inna an ka hakkaaɗo, a alaa barki, a trahisi leñol ma, yaada e laamu ngun. Ayna alhamdulillahi rabbil alamina, nani? A tawa hiɗa ɓuttini. A tawa tu es dans, c'est-à-dire tu es en paix, tout va bien, tu es tranquille. Tu vois, tu n'as pas de problème. Kono ɓe inna an ka barkinaaɗo, a susta yaade ka leydi ma. Ara ɗo hara ko ya takko. Lanɗo Pulaar alaa jaɓude. Peut-être, il faut venir avec ton compte privé, on va voir ça aussi. Faami? Page on alaa jaɓugol. En fait, ɓe inna ma an, ka huɗaaɗo kono ɗa naatude Lagine yalta. Minen ɗo, ko min ɗo, ko mi yahi ko Lagine, ça m'a beaucoup arrangé. Beaucoup, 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 beaucoup arrangé. Wallahi, billahi, tallahi. Ayi, ɓe wayruɗa. Faami? A annday kadi ko honno leydi ma ndi jooɗora. A annday ko hombo woni hombo. Tu vois, senndindira giɗo e gaño, senndindira fenooɓe e wolooɓe goonga. Annda hii leydi ma ndin ko ni woniri. Kono he ko onon, ɓe wonɓe on innude. Iye, wone tun feƴƴay, duuɓi 4 onon no feƴƴude haa ni on tawta hay nokku. Hein? C'est quelque chose de très, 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 très important. Voilà. Ok, no gasa ɗo ƴettay ko tun. Ala hara eɗen seenodaade eɗen e Lanɗo Pulaar. Kankadi o yawno Lagine. Grand ɓe faama timmude page ma on ne. Habbola mi huɓɓina lumière on, habbola, parce que hari déjà ka Ah, grand, enen en yettaali Allah. Naaten e o pays, yalten. Habbola mi ara fay pour sare, habbola, j'arrive. Allah, o jama hannde kadi welay. Non, anndi yimɓe ɓen fay pour sare, ko yimɓe ɓen, en fait, sa ɓuri ɓe tun ɓe monoto. Si a heɓi ko ɓe faala heɓude kon ɓe monoto ko ɓe fettay. Parce que hannde ni, buyno yenna ɗo, buyno yennude ɗo Dumbuya, si ko sago maɓɓe ko yo ɓe nanu tun fii makko ma ɗum nane lien seeɗa no hakkunde maɓɓe. Lan anndi faasigi e naafigi en. Ko ɗum watta min miɗo waawi ɓe woppude saƴƴita waɗa ɗa. Mi nani nane ɓe yewta e wiwɗa ko goonga ma gila wayruɗen haalude fii kuma ndaygu makko ngon ko ley. Si tawi opposant jo ko Gambia ta fattagol fatunde. No. Hay ɗum yurmi. No, na question de ɗum, no, na question de ɗum. Min mi wolay ko mi wolta kon. Anndi min. Min ala mo annda en fay kun saare, on tigi na anndeede ɗaɓɓata ma goɗɗum ngo, ko nafata kon yewtata. Min defanteɗo ñiiri foññe Amérique, fii si ari na ɓe yoɓane hôtel o yarano jam fo fulɓe maara ko innde mum tun faala heɓugol succès, min ɓen mi humpaka e ɓen. Min, Modi Sellu o. Grand, hey, min to, hey, min la weltani Dumbuya nan. O waɗani en teddungal. Ndaari ka wonnoɗa Pullo Fuuta sino waɗana ma ɗum ko mi ɓii bariira. Hakkunden e Allah. Aya, Depuis yawɗa Europe ɗum na hannde, na a payku. Kono haa hannde pullo Fuuta si werniri noon tiɗɗo mo min mi meeɗa yiide la humpa pullo waɗoowo ɗum. E hay min no juhilan ko Dumbuya moƴƴi kon e ko mari teddungal kon e hakkunde. Et puis, Grand Joe so yewti, il est trop humain. I townintinnaaki. Ƴetta hoore mum faamini kañum no ɓuri Lagine fof. Non, mais non, les gars, les gars, les gars. Eh, non, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Eh, Grand Joe, il est free. Anndi ko non souci an on ko ñande sifa ɓe mi yiyata ɗo laami. Après, ko non yahata. Ɓe no naɓi ngal. Ɓe laamotaako Lagine. Hara ɓe, hara Grand, si ɓe no laamo, na mi Allah, na mi annabi, na mi windi deftere aduna ndey. Si ɓen no laamo o Lagine, ko mi ɓii bareeru. No ɓe laamoto hara ɓe feeti ɓe haylo ka laawi, ça c'est sûr. Honto ɓe rewata ɓe laamu? Ɓe feeta ɓe haylo ka laawi hara ɓe hayki conci. Ɗum kadi ko laamu. Hanko da anndi, Allah bona ko jama on tun yawani Allah, mais Allah no moƴƴi. Et puis, ayi ko sacrifice ɗen, yangi ɗen e hoore laaɓal. Ko enen tun naatata Lagine yalta hara gaño ukkaaki. Wallahi, hakkunde Allah, billahi, billahi. An ɓe no, ngara o passeport ma, kon no jaɓirano. E, ɓe inni wo passeport janni ɗiɗi. Weƴƴitande on dossier. Ɓe inni taw wo ka départ passeport janni ɗiɗi noon jaɓaama. Mi yiltoyi mi nani wo, mi alaa kaydiiji ga. Mi yiltoyi kadi mi nani wo, lan jogita kaydiiji ɗin. Mais en ce temps lan waali ka danki Allah jalde. Ɗa anndi yimɓe ɓen kono wonno ɓe wayi, ko fenooɓe. Non, mais c'est grave, c'est Mi tawi jaka leñum yaltino ka leñol. Leñum kun ko weltinta kun ɗaɓɓata. Hannda kadi leñum kun jillondiri e politique yejjiti leñol ngol. Annda leñol ngol e leñum kun na gootum. Leñum kun no rali e politique haɓɓiti kala mo jokkaali politique kon wona o leñol. Annda kun leñum ɓaari kun politique kon no ñakkina leñol ma opposant jo gooto ma jannguɗo neɗɗo gooto pet no jaasina jannguɓe fulɓe fow. Ko tawde ko bula u dongal jokki mo, sina ɗum gooto pet mo hippaali duuɓi 30 waawata wonde yeeso yimɓe ɓe fuɗɗaaki sakko ndaare si ɓe waawi, si ɓe waawata. Ko tagaaɗo mo anndanɗaa hoore ma, o dekkino hakkille baaba ɓen jokkuɓe mo fewndo ɗo. Sabu mo sokkike ngaandi baaben tagaaɗo on, ɓiɗɗo makko on wonay maccuɗo ma. Ben ma ko commerçant jo cotisanoowo Cellou Dalein. An si a jibinaama a njanɗi a falte hettude ɗi. Ben ma ko yiyowo Cellou gaynata. Kono ko on famille njanɗuɗon yeddondiro, añondira, no pooɗondira. Sa mawni kadi ko sifa ben ma wa'ata. Aɗa no yurmi ha. Cellou Dalein représentant pullo hay gooto de. Ko leñoy, leñum kun e fulɓe ɓen o wondi. Vrai fulɓe ɓen, marɓe jawdi ɓen, marɓe gandal ɓen, wonuɓe Lagine ɓen, rinɗuɓe ɓen, ɓe aldaa e Cellou Dalein. Ɓe seedino e makko. Ko jannguɓe haa anndanɗaa hoore ma heɓaali golle tawata no faala nantugol innde, ɓaarora mo, waɗa combat hoy kamɓe Alpha Condé mo maɓɓe, koto makko. Ko ɓe neene gooto, baaba gooto, ko kamɓe wari Guinéenɓe ɓen fow. Hari ɓe waɗay ɗo, ɓe waɗen grève jara ɓe faamondirde, l'autre donne 50 000 euros et puis ça passe. Président ari inni ɗo wurere suppu mon nden tippinaama. Ɓe sikkude ɗen penale Marseille continue. Si mi nani ono Tidiane la puissance no uddita hunnduko mum, a sikka e wagguru habbindu ko nene mum addanta ɗum e sekko mum. On na Lagine o yiɗi, on ko Cellou Dalein o yiɗi. On o yiɗa Lagine de. Siɗa ɗaɓɓude On yiɗa e Cellou, on si laaɓo yaha tawa e Cellou Dalein o yiɗa. Mais on na pullo non déjà, on na pullo non. Kine makko a sikka e fakkumba. Min mi yiimo en vrai arana ko waɗi filtre, ɗi leeɓi kine makko fof no saafi ka yaasi, ɗi hawji, ɗi woppa caawa yeeso ɗo yo feƴƴude. Komoji ɗi anndanɗa. On ko wande wonde. Non, accu hakke mi yewta. Moi, c'est lorsque je lui vois dire que l'État l'a proposé d'argent. Ko fenoori non. Na fenoori non. Accu, andi pay ko sare an a wata mo haalande peut-être an ara eɗa her. Accu, Non, c'est moi, je accu mi nettoya mo seeɗa, s'il te plaît, parce que penale makko ɗen no duuɗi. Mi nanɗo ɗo mo inna wo Dumbuya ɓay yehi to rewno to Malaisie no opéra no waɗa piiji go puccu pacca. En fait, bon. Min andi on ko nun nandani lan noyewa si feet jannguɗo feeti. Are ka yiɗa mo, mo jogii bukenji, mo imo maɗɗi, mo hocca megoji maɗɗo, winda e hoore. No hara mo heɓa avocat noir, hara ka yiɗa o imo winda kayeji. Ɓe anndi avocat noir Sénégal ka, o mo telende ni kadi quoi. Nene Pullo Fuuta. C'est déplorable. Tuwakke mi yewtoma, leñol ngol no fini, kono leñol ngun fina. Tawi leñol ngun ko supportata kon. E payle ɗen Conakry, ɓe annda ɓe ndarta sifa ɓen yimɓe. Parce que ɓen ɗon, ɓe yiɗata ɓe représenta Pullo. Neɗɗo mo anndanɗa hoore ma cac ala, feeling ala, power ala. No ɓaari tun e kuma ɗa, kuma, kuma, kuma focca kun haa jogi leydi ndin. No ɓaari kun ɗon tun ko kun waɗi boni moƴƴi. Et puis ko wonɓe faamaali. Vu la situation de notre pays. Omo ɓe wolori ɗon, hay si ɓe jonni mo lagi aduna Allah fof ɓe ni o yaw lagi no yata. Parce que lui, il connaît qui est Doumbouya, hara na e téléphone. Andi ko mbo yawoto président Doumbouya, ɓe on ɓe wolde annda mo. Doumbouya no hawji, Doumbouya no hawji ɗo. No, grand jo, grand jo sinnima bimbi weetay, bimbi weetay de, si weetile. A yahay few. Kanko ɗum alaa mo no mana. Ko ɗum biyeeji ɗo, hay avion ɓe luwanaama fii yawgol Lagine, ɓe ni ɓe yahata. Kono mi anndina ɓe ko jet privé ƴettanɗa kaari mo ma, himo anndi ko bonni kon. Himo anndi hoore makko, kadi o feeti. To yo Allah wallu, yo Allah wallu en déjà e wakkilike moƴƴa. Moi, ce que je vais à dire d'abord, en contribue hannde fii ta Pullo Fuuta ware. Parce que ko waɗi Pullo, ko honno wonno warde Pullo, ko memugol ko Lagine kafi kon. E ɓe winditi fii aynugol ko Lagine kafi kon. Sa memi ko ɓe aynina kon, ɓe rewa e aalaaji maɓɓe ɗin fii dandugol ko Lagine jeyi kon. E an a takkotoni, a takkotoni ko Cellou Dalein o e Alpha Condé wonno warde Guinéen ɓe ɓe. Ɓay ɓe dégage ndey maɓɓe ɓe ɗiɗo non maha. A sikkude ɓuttata, ɓutta e dok, et puis ko sukaaɓe ɓutti dok. Wallahi billahi Lagine ɗo ɓutti dok. Joni Cellou Dalein yehi laamike Fulɓe ɓen. Joni ko kanko laami Fulɓe ɓen. En fait, ko puloy, puloy koye fof, a wona, "E wuri kaarijo, ko ni ni, o ko ni ni." Ara ko bandiru molanandu. Après kadi, maninkaaɓe wonuɓe ɓe anndanɗa hoore ma, ils sont trop archaïques, anciens. Ɓen non kadi no wondi to e Alpha Condé. Guinéen ɓe ɓen fof, e GMD ko nene ko. Grand ɓe fuɗɗino yawaade président on kankan, ɓe fuɗɗi sunnude photoji. Ɓe acce yo, ɓe ni a, a. Kekku si boɓɓi ɗi ngaɗaama hoore nde yaltay. Accanu. He. C'est-à-dire, stratégie o na ko ɗuuɗi koye kamɓe si ɓe haɗi ma a jaɓaali, ɓe haɗay boɓiiru ma ndun ka jahannama. Et puis, c'est ça le pouvoir. Ko Dumbuya welirta lan, kanko humpaka o ko pullo, o ko soso, o ko maninka, o ko forestier, kanko Guinéenjo anndi. Moi, j'aime bien Dumbuya. Non. Parce que ɗan ko fini. A wowlay Dumbuya, wowla mo haalaaji ɗin fof. Mais ñande annduɗa ko an woni ko hombo woni Dumbuya, o nden ñande a wowlita. Ɗan ko fini, parce que lui, en fait, il ne parle pas. O waɗay. Kanko o wolta. Na ɓe ara na abot, j'ai porté plainte vers CEDEAO et puis ils ont massacré des enfants, comme ça. Anndi ko no welata ɓe. Koy pay koy warete, koy ɗon heɓa ko ɓe hollitira. Ko ɗum nane mi haalani ɓe. No, min ni ko sonna jooni yo accitu jooni. Anndi an a hula yewtugol goonga. Madame on yo accitu ɗaɓɓo laamu. Ko worɓe fulɓe duwa ɗaɓɓo laamu. Enfin, hannde Lagine, hannde buyno ka wonir ɗon ton, hiɓe feni e hoore laamu ngo ɓeni Lagine, ça ne va pas. E hannde le, wono France, an a yani hoore ma, ɓe inviti lanɗo on ton plusieurs fois, o yahaani. Hannde ko kamɓe addi expert ɓe ndaargol ko honno Lagine woniri. Hein? Président Mamadi Doumbouya recevi ɓe, il y a même pas une semaine. Hein? Des Français, n'est-ce pas? Devant aduna Allah on ka Nations Unies. O haalani ɓe o inni min Mamadi Doumbouya na mi pro-français. Sabu himo addi puuliɓe, parce que kanko président Mamadi Doumbouya, e o iññina tagaaɗo mo tagaaɗo iññini. O addi puuliɓe, o darni ɓaawo makko Guinéeɓe ɓe inni o ko Français ɓe o addi o darni. O ari o suumiti ɓe, o holli awa ko puuli wonno wiide ko Français. Albinos. Payko Saare, Payko Saare, hay wattiɗa veste yeeso gaño ma, o innay ko guri wattiɗa. Nanda sino henana ma. Ehe, et puis Dumbuya kono oɗo moƴƴani Guinée. Goto laamu. Dumbuya na pullo waɗi coup d'état, na pullo kadi votani, na waɗi acci mo ko wonɗo, na kanko formi mo, na waɗi goɗɗum go. Mais enen, woɓɓe e men, mi yewtinoke ma, min lan sendi fulɓe ɓen goy, pulo e politique koye min mi humpaka e ɓe. Min ko pullo dimo mi humpa e mo. Pulu ƴettu kun politicien jo waɗi ɓuri ben mo, min mi adaka e ɓen. A wowla e janngo. Mais Dumbuya, ko Allah addi mo takko men. Ko wonno ɗo soƴude en, soƴa leñol men ngol, soƴa hoore mum men kun. En fait, yana e makkun, kottinira kun wa kooti. Dumbuya ari pottini to. Ini wonen nene gooto, baaba gooto. Ɓen ɓe hawto, ɓen kadi inna wo par la force kamɓe ko ɓe moni e Dumbuya, woy jonnitu laamu ngun ni eni. Hanno ƴetton ngu onon jonniton ngu? Ay ko on ɓi ben mon. Hanno ƴetton ngu jonniton? Ɗo président Dumbuya mo waywa Iran, enfin, a wata mo ƴettande ela. No, mo ɓuri hay Iran déjà, mo ɓuri hay Iran, kanko ko Dumbuya. Il peut pas. Andi ɓe arde sikkude ko ɓe Nations Unies. Ɓe naare ñappa daranno e hoore lanɗo leydi. Jama, min ko mi torto fulɓe ɓen. Yo ɓe terto esprit hen. Fulɓe ɓe ngalaa hen, ko puloy koye mari hen, koye wondu koye politique, ko koye ɗon, fulɓe ɓe ngalaa hen. Ko ɓen noon duwaɗe resagisude, hande si ɓe ndaari, hande ilole Jaspo fankino ka, parce que o andi France toon no woodi coiffuɓe. Buynayɓe goɗɗo ha o ƴama ndiyam. Bebinama ha confirma yalta zéro. Awa andi ka noon grand ilo, min hari ko grand jo am meɗen welduno moƴƴa. Ñande goo, andi min no mi way noon ko feere. Min silan fa laalande goɗɗo gonga, mi haalnay mo. Ɓay tun mi haalni Cellou Dalein gonga, o noddi lan wo koye mi tuubu. Sina ɗum mi yeey, woyi wo koye mi tuubu e vidéo ko mi waɗi kon, sina ɗum mi yeey. Min mo koto, o innina, min en fof ɗen jibina e leydi wootiri janɗi to miɗo teddinirma sabu ɗum ɗon, parce que haa hannde goɗɗo meeɗa yiide lan attaque ilo, je le respecte. Min ni, mais noon si hakkille ma ɗen ƴurinima, a woni koye puloy, koye mi yiyata fa min kinto koye Cellou Dalein ko bam, on tuma a ari attaque lan mi wowlali innde ma, tu vas le voir. O inni min ko e gasi, min e yetta hannde kadi fus, min ko ni eni a yiyay ko arta kon. Ko pullo on mbo suufida tawa lan leyɗe po fotten ka hoore laawol inna lan filan haali fii Cellou Dalein après an a haalnay lan. Nden a haalnay lan Cellou Dalein si ko ben ma on tuma. Min na ko yimɓe suuɗata ɗo de inna no focci goɗɗo man waɗi goɗɗum. Min ko min foccata ɓe si min fotti bro. E mawɓe feetuɓe goo arno Dakar ɗo, ɓe yahi hôtel Terrobi, kamɓe e kumpital. Wo ñande men si Dumbuya inni ko président par élection, wo yahi ko Lagine marana ko. Ɓe mawɓe min ɓe, proposition mo ƴettoto, wo ƴette précaution mum nan. Ɗo ko Sénégal ni. So ngari ɗo wola si kadi haalaji ɗo, o raɗoto ɗo Cellou Dalein. Ɓe sikki ko sama kala. Na ɗum arani ɓe hoore maɓɓe ɓe yi. Et puis Cellou Dalein ɓe duwa mo nangude, andi ɓe duwa nangude Cellou. Ɓe yew lando mo gonga ka. Mo duwa nanguede, parce que pay koye buy maayi, et puis o wujji mbuuɗi bus. Et puis na fii ko pullo. Si Guinée avance ay, woni pullo, woni sosojo, woni maninkajo, ka sori kañum sokkinoke. Cellou no duwa nanguede, parce que imo duwa nanguede. Kon nun ko woni suuɗagol, c'est parce que kum bonni. E duwa kum nangude. O jaɓata. Et puis kadi, awa cakke mi yewtuma, ala gaño pullo hewti Cellou Dalein. Ko Cellou Dalein kadi fulɓe ɓen heɓa laamu fewndo Alpha Condé, fewndo Lansana Condé. Ayal ɓe no faala tuninde Cellou Baldé fii taw wonu ministre ɗo. Hande on to Ablaye Ba, Kindiya, on mboni yiide o. On mboni, ayon granjo, ko mi yiɗi mo kon. Ayon granjo, ɓe faala mo wattude comme zéro. Ko ngayuri non, mais ɓe wattino mo ñaariru, ɓe waɗi ley. Ndaari hande, hande le on hande, wallahi billahi tallahi. Hara o ar wonugol maire Kindiya, ma o ar wonugol député Kindiya. Wallahi Kindiya ande goɗɗo ardike, n'est-ce pas, tagaɗo mo jilla ñooge. Kono ayon non, hiɓe ƴetti mo fier parce que o woni zéro. Hande miijiti so wonno ministre. Har hande o jonna projet yo pilote. Arayno no moƴƴi e Kono kamɓe toujours ko ya woni neɗɗo on zéro on tun, wona ɓaawo maɓɓe e sikugol wa cofuy. C'est grave. Écoute, kombo sikanta mo ɓuri suusugol, ɓuri faamude, ɓuri marde stratégie. Kombo sikanta ɓeyngu mum sikkuɗa. Kombo watta ɗum. Ko sonnaaɓe makko ɓen watta ɗum. Min mi sikanta ɓeyngu am. En fait, min opposant ɓe gono ton hannde kadi, à partir de maintenant, ko hay considérgol ɓe gorko mi watta. Grand Tason joore ma, opposition ala Lagine. Ɓe tawaka to, min mi Ibra, ministre de l'administration territoire on, Ibrahima Khalil Condé, ay Allah waɗi salligi nelaɗo no hibbi e on. O woncinanino en ɗin partiji. Ɗo ko résumé tu wonɗen wadde. Ɗin partiji exista. Ɗi waɗanoma, c'est-à-dire, ta wulnu ɓernde ma. Ande, Parce que mi haala ma ɗo he. Accu mi haala ma ɗo hunde wotere ka anda. Ɗum ɗo noon ko secret ni. Ay on siège UFDG ka woni ɗon. Jooma terrain on ɗon, jeyɗo ɗon on tigi tigi. Faalama hettude ɗon, yeyta ma darna. Ɗum ko teddungal e ma. Ah, c'est bien ça. Ɓe fu sala Lagine. Joni na suudu, na siège ɓe mari, na kiise. Hannde ɓe alaa hay fus ko ɓe participe. UFDG haray sino woni, haray ko ɓe wiiti toon militant. Ɓe alaa fus la Guinée. Ah, ka en, ah, mi anndi, c'est virtuel. En fait, c'est virtuel maintenant. UFDG ko virtuel. Ay, na ay virtuel, parce que kono ɓe mari ko ɓe woola. Ay fus. Goɗɗo lanndata si président Mamadi Doumbouya no waawi waɗde coup d'état. Goɗɗo no waawi finude. Moi, quand je vois ça, ça me fait rire. A lanndoto nannguɗo Alpha Condé, heññi mo e jogi on si no waawi waɗde coup d'état. Quand je vois les Guinéens disent Nannguɗo lettaynooɗo granjo ma on, on si tawno woma nanngude. Non, ɗum anndi, si en inni yimɓe men ɓe nganndaa politique no yurmi. Min Allah dandan, France 24 invita lan, ma TV5 Monde, mi jooɗo minna, Doumbouya a fait un coup d'état constitutionnel. Il a fait un coup d'état présidentiel. Ko ɗum ɓuri sattude taw. Desitirgol lanɗo e institution leydi fof, wiya mi faccintini ɗum e leydi à nouvel ordre. Annda waawi lanndaade on si no waawi gañaade élection. On gañata élection tant que mo faala. Mi yettoma huunde wootere. Mi yettoma, mi anndi toujours, min mi haalante tun huunde wootere. Ay Cellou Dalein, koko soñi kon, koko remi kon woni soñude ni. Cellou Dalein ko gaño pullo ɓaleejo kissewɗo wonno ka gouvernement, honno ɓe noddirta le gouvernement de Lansana Conté. Ba Mamadou no jooni no yaltinani, anndi ko no waɗanta en, yaltinani en on biographie, ko honno o gerduno haa Guinée en ɓe artira, ko honno o rewruno haa Lansana Conté, hein, waɗi troisième mandat, ko honɗum o naatuno o wowli Fuuta, kanko e Ba Ousmane en ɓe pooɗondiri. Parce que anndi, jama on ko ma ɓe anndine ko wiyetee kon biographie, ɓe résumane histoire. Ɓe annda ko won, parce que voilà, ko ɓe anndu mo woni jiwndande o. Fewndo oppositioni no, fewndo ka ɓeɗo oppositioni ɗo, hari ko gaño fulɓe. Ko ɓay o yehi haa o tawi mo wonduno, o nawi rammi mulay woni. O moƴƴini suudu makko, ndun suudu o tawi njulorgol pullo no weli fii. O ɓanni fulɓe takko makko, tawata commerçant ɓe ɓe ngontuma jannga na comme jooni. Ɓe nanay tun goɗɗo no janngi, kanko e lanɗo wondi, miɗo faala laamu, ɓe ƴetta jawle, ɓe hippa e on tigi. Yehi haa o sembi, o sembiri riiba, ko ɓe noddirta kon hakke. Ɗum sembini mo muraadu moƴƴuru, sabu ngari hum makko, pullo Fuuta kañum e ko e raneha makko ko wona africain, fow iwtiri ɓaawo. Inni, "A, ko oɗo, ko oɗo, ko oɗo, ko oɗo." Ɓe yejjiti boneeji ɗi o wanno hanki ɗin, ko ɗin ɗon duwa saaƴude e hoore kala jokkuɗo mo. Bantiiɗo kaawu mum, haa hannde on no laamo. Bantiiɗo kaawu mum sabu leñol goo. On si ɓe yenniima fiɗa potti ɓaawo on. Anndu na an fuɗɗi pottaade takko pullo taafuujo. Sabu si pullo bantike kaawu mum, sabu soosoojo ma américainjo ma goɗɗo goo ma siɗɗo mum goɗɗo goo. Anndu on ɗon wata teddinde soosoojo ma américainjo ma siɗɗo goo. Pullo Fuuta heɓe Gine njanɗa Gine o jannga haa o gayna université e tout. Tawata himo faala laamagol Gine, o wolta soso, o wolta maninka, o wolta e fus. Français makko on, si mo wolde fow no laaɓi pos, kono o wowlay tun yaltina jaabereeje ɗen ka hunduko makko. Sifa ɓe yimɓe ko ethno, vrai ethno leñolyanko. Parce que goɗɗo si jibinaama e nder leydi, njanɗi e nder leydi, ko boni boni o, yo hoccuɗa o teɓaɗa o waɗani o waɗirani. Kono sifa ɓen ɗon yimɓe, non seulement ɓe gollitiri mawɓe men ɓen, ɓe wari paykoye men, koye ɓe sikki ɗin hakkeeji continue. Allah no wawno hara o addata Dumbuya, o accida Alpha Condé, kañum e Cellou Dalein. Mais so yii Allah sortoyi Dumbuya addi, ko hakkeeji Cellou Dalein ɗin ɗuuɗi, toowi trop, bakkatuuji e huɗa ko kuddi ko rondi kon, tellement que o wata accédude ka pouvoir. Il fallait que mur moolanaɗo, laaɓuɗo poso na ara hakkunde ma, ko Allah waɗi hakkunde mum e Allah on hakkunde maɓɓe. O tawi Alpha Condé ko waroowo paykoy, kono ko Cellou woni ƴuunude. O tawi si mi pottini Alpha ɗo, o no woni populaire ɗo, o ƴetta e laamu ngun, kono jama on annda ɓernde makko nden ko aten bonɗo bof, ko haajitorowo konnguɗi moƴƴi fii yo hewtu bonna yimɓe. O addi Dumbuya, parce que Allah watta goɗɗo lanɗo tawata Allah yiɗaa mo. Première des choses, si Allah no yiɗuma taw ko première position o wattama. Na ko pullo yiɗata goɗɗo ma soso maninka mari sarti, ko mo Allah yiɗi on mari sarti. Cellou Dalein ko poison. Combattanen mo, wartanoɗen mo. Alaa ko en waɗaali. on mo wonnoɗen wartaade contre mum, o yiya o inna on ɗon ko koto makko. O yaha o inna on ɗon c'est son ami. O inna on ɗon hiɓe faamondiri. Damaro en, fewndo combateten an min e woɓɓe goo e woɓɓe goo. Damaro en dartono en nayi ko en dammi ko en baali paykoy koye felle ka rayje walline yalten 2020 kon ɗum woni en waɗaali. Alaa ko en waɗaali. O yejjita ɗum ɗon fof jaka kanko o yejjitino paykoy fella koye wallina o yejjiti ko wowluɗa ko mi wowli ko woɓɓe wowli. Kanko ɓe sikkude ko Allah ma ko annabiijo ma ɗum ko nelaaɗo. Kanko mo wawi tawtude mo faala o enen en wata. Ko ɗon bare makko facci untu. A faami? Ɗum bare makko facci untu. Sikkugol a waawi manipilude fulɓe ɓen fof. Parce que manipulation ji ɗin hari ɗuuɗi. Cellou Dalein yahi Babylone, o yoɓata paasi. Walto e hôtel, o yoɓata paasi. O ñaama e ñiri foññe, o ɗumannotaako. O waɗa e piyo e makko cew koy to ngara no laba. Hara fulɓe no fella waali. Hara kanko e laamu ɓe faamondirde. Sikkuɗaa enen fulɓe ɓen ko wonɗen komo, wo ko enɗen komo, kono Allah ɗaanaaki. Allah no renti. Allah naa ko goɗɗo supportata yimɓe, supporta bonɗo, supporta moƴƴo, acca bonɗo, supporta bonɗo, acca moƴƴo, ainsi de suite. Allah ɗen fotana mo tek. Cellou Dalein ko ɓernde makko nden o hetti. Cellou, c'est un mauvais. Cellou Dalein, il est très, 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 très stratégique e senngo pullo Fuuta. Mo anndi ka o ñoƴƴanta pullo ɗo. Pullo sa holli mo ɗa ne'i. Naa koy needi e hollugol no ne'i ko ɗiɗi. Pullo sa holli mo hiɗa julɗi. Wonugol julɗo e hollugol julɗankaaku ko ɗiɗi. Pullo sa holli mo ɗa waawi yewtirgol doy ɗaatina. A faami wonugol du e ɗaatingol haala ko ɗiɗi. Ɓen nay ko an ɓuri fof. Tentini noon si rawni seeɗa kinun kun moorike. Ɗa anndi ɗum ɗo ɗum ko haray ɓe woni faible e on tigi. Parce que ko pullo Fuuta ɗum nannditata seeɗa wonde worɓe maɓɓe goo e homosexuel. En fait, yiɗugol gorko quoi. Yiya gorko yiɗa mo quoi. Non, ko style goɗɗo yetta golle makko ɗen, et puis apprécia golle makko ɗen. Mais ta tombu amoureux e gorko. Mi sikki ɗon Alhaji Cellou Dalein ko ɓuri ɓe bonnande, ko homosexuel ɓe ɓuri ɓe yidde. Parce que les gens, ils sont amoureux de lui. Ɓe yiɗa mo. Parce que, andi, ils sont obsédés de lui, ɓe yiɗa mo. Si ɓe yiɗuno mo, ɓe jonnay mo feere, ɓe haalna mo goonga, ɓe anndina mo goɗɗo. Hay nelaaɗo ko feƴƴini adduno sahaabaaɓe go remplace ma goɗɗum go. Jooni noon suddaare hinde nden, heyre nden, nde ittaali jaangol, Cellou Dalein. 2010 o laamaaki, 2015 o laamaaki, 2020 o laamaaki, ko mawɓe wonnoo piiridude. Suka goo ari, génération men, anndu marɗo vision, pottini. Annduɗo ko faalaɗen. Anndi ko faalɗen kon, anndi ko muusata en kon. Parce que fewndo kanko e Alpha Condé ɓe senndata ɗin mbuuɗi, ɓe ñaamaali Doumbouya no encaissude 150 euros. Juste 150 euros comme salaire. Fewndo kamɓe ɓe ñaamindiranta mbuuɗi maɓɓe ɗin ɗo, mo ɓeeɓa 50 000, 100 000, ainsi de suite. Doumbouya no ka caserne ko 150 euros heɓata. Feƴƴata ɗum, salaire. O wakkili, o gollani la Guinée, 150, accita golle ma ɗen fof leyɗe Porto, yiltoɗa la Guinée pour 150 euros par mois. Étant militaire. Garda officier. Officier. Parce que jamaa no doit anndude président Mamadi Doumbouya, c'est pas un illettré, hein. Voilà. Parce que Guinée ɓe ngannda, il a ses diplômes, hein. Voilà. Anndi hari yimɓe ɓe no sikkude o jannga, mais moi, c'est lorsque je l'ai Il est très instruit, en même temps très intelligent. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hey, Guinée no wawi taƴude tun fenaande fawa e hoore goɗɗo, ɓe accida ma e mum. A faami? O ari, o waɗiri non, o waɗiri non, haa o ndaari o tawi enen yawɓe safari, yi safari ɓen tawɗen ɗe kiikalaaji no ɗe jokkiri ɗo no. Ɗum tongay lan tongay fof. Lekki ɗum accii mi tonga. Lanɗo Pulaar, mi intercepta ɗo goɗɗum. Mi faala, enen fulɓe ɓen yen créé bloc de communication fii tambitagol président Mamadi Doumbouya de plus. Parce que anndi fii honɗum, fulɓe ɓen anndi ko maa ɓe annda ko hombo woni Mamadi Doumbouya. Parce que na ɓe sikku tun ko Mamadi Doumbouya mo kanka, lui, il s'en fout de ça. O hacca kay mo kanka. Payko Sare, anndi ko mi faala continue développugol ɗo mo kala, Payko Sare. Ko continue développugol ɗon, mi ñifa, mi naata ko cuisine am, mi ari lan defude goɗɗum ngo, mi ñifa ɗum ɗon, mi ara. Continue communication. Langa. Oɗo madame. Non, himo France, billa, mi ari Belgique, ko hanki mi arti ka suudu an quoi. Eye, awa yaw men mina. Ah, voilà, bien, ah, voilà. 10 minutes, continue. Bon, j'aimerais rappeler à tous les influenceurs peuls. On anndi ko on woni on sonjude. Onon hiɗon sikkude ko maninkaajo wallata on. C'est pour cela, moi, je n'interviens pas sur vos cas. Vous savez pourquoi j'ai laissé tomber beaucoup parmi vous en pensant que vous êtes proche de l'État ou bien vous êtes trop bon, vous êtes gonflé. Mais alors non. Le moment qu'on a créé la cellule communication des MD, j'étais à la tête. Wona ɓe ndaari ɓe tawi min kon pullo siɗɗo maɓɓe. Ɓe yahi ɓe jokki maninka ɓen ton. Min ni ɓe ko Lagine kafuɗen. Ma en mo kala waɗa combat mum on. Mais ce que je vais vous dire, l'État ne paye pas. Président Mamadi Doumbouya, o wata waɗande Guinéenɓe ɓen fuu. So waɗanima go'o, o waɗanima ɗiɗi, ko ɗum ɗo yone. Parce qu'il faut avoir un objectif. L'État, l'État que tu vois là, ɓe watama protégude an tun, ko Lagine fof ɓe protégata. Wone suude, wonon ini, andun kon no jokkuɗon. So yandi communicant ɓe ɓe aɓen no mari doole, ay ko ɗum wiyoton, c'est parce que hiɓe respecte supérieur ɓe maɓɓe ɓen. C'est-à-dire, il faut être discipliné comme dans la, c'est-à-dire, sa wona discipliné, exemple, moi, Paikoun Saré. Si mi ƴetti liste fulɓe tun mi naɓi ka palais, ministre, les communicants peul, ça ne passe pas. Ça ne passe pas. Parce que ça n'intéresse pas. C'est pas ça. Ani ko ɗum woni tampinde buy. Ɓe ara ɓe inna, menen communicant ɓe fulɓe ɓen, le président s'en fout de ça. C'est pas son problème. Non. A wata hollude ministre jo ka communicant jo pullo. Lui, c'est-à-dire, lui, il réfléchit comment? Ko ɗum yiyata buy heɓata accès e nokkeeli goo. Au moins communicant jo président o, parce que tu peux pas te victimiser. Eh, ani kono ɓe faamaali. CIA no Lagine, ça je vous dis ça aujourd'hui, ko wiyetee kon CIA. Ɗum no Lagine. Kala ko feƴƴi, en un clin d'œil. Ɗum no wawi si a inni hiɗa dogude e autoroute, sikka caméra renama ara feƴƴa faw ɓe waɗa ma flash waɗa boum. Ouais, ouais. Donc, gooto wawata créede huunde Lagine, hara président o annda ɗum. Bien sûr. Hay si tawi kanko o annda, awa haray ɓattiɓe mo ɓen no anndi. Ko wattangol yila moƴƴa. Wakkilaare nden kadi, c'est très important. He, a wawi yidde ɗo e président Mamadi Doumbouya, o ƴetta ɗo 100 000 dollars, 200 000 dollars o jonnala, si komi puyɗo. Ɗi nafat, ay, mi hendi ɗi, ɗi progressata. C'est-à-dire, mi ñaama ɗi haa ɗi lanna, mi sikka kadi goɗɗi goo artay. E watta on yejjutu. Watta on yejjutu. On mo suti ɗon ɗon. Il y a combien de personnes qui sont sacrifiées derrière lui? Ara na ko inneten ɗo, e nous, nous sommes des communicants. Haa hannde an a waalaki, a daraaki 24 heures ɓaawo président Mamadi Doumbouya. Haa hannde. Non. Haa hannde. Moi, je connais des jeunes. Ɓe daroto de 12 heures à 21 heures, ara ɓe hoore koyɗe maɓɓe ɗen. Ara le mo anndi ɓen, ces gens-là existent, ils sont au palais là-bas. No woodi woɓɓe, ɓe montay 72 heures ara ɓe gardi on palais. 72 heures. Tu penses pas à ces gens-là. Et c'est des jeunes de même âge que toi. Est-ce que ɓen no inna ɓe o ministre jo waɗan ɓe goɗɗum? Non. Peut-être toi, tu as des privilèges plus qu'eux. Il faut penser à ces gens-là. Tu vois? Wona an hannde ko yawɗa Lagine. Ɓen sukaaɓe wonnooɓe ɓaawo ma, ils sont disciplinés. Ouais, et puis bien gradé, c'est-à-dire, ɓe respecti hiérarchie on. Hay innuɗa ɓe, ɓe yaha ɓe daro ka nange, ɓe yaha ɓe daro ka nange, parce que ko institution ɓe. Mais bien sûr, hay salmingol nan déjà que pour, si a salminan tun, sa heɓa l'autorisation, tu peux pas. A wata. Anndi ko ɗum waɗi, enen, mi haalani en ko honɗum woni défaut pullo Fuuta, ko victimisation. Ɗum no hulɓini. Ta tooñu hoore ma. Mais moi, je reconnais, j'ai tout dit à président Mamadi Doumbouya. Mi naata e Lagine. Mi yalta parce que o ndaaraali ko mi waɗi mo kon ko boni. Pourtant, woɓɓe yawno. Ɓe, sa acci kumpay kun kun yalti, il va te faire ça. Min tigi, en ce temps, min tigi, min haa hannde, min hannde président Mamadi Doumbouya inna lan, appelle-moi président, hein. Il me dit mon frère. Je dis président, il dit non. Tu es mon frère, c'est la Guinée. Tu vois, c'est quelque chose de très important que les gens doivent savoir. Hannde si en heɓi lanɗo siga o ɗo, tawɗo wana wonɗo ethno, ko ma waɗen bloc de communication wonɗo dans le bon sens. Parce que exemple, min la wawi innugol ɗo, min mi wona e député Pita. Les gens ne cherchent pas à savoir l'objectif, les projets. Ko parce que ko Paykun Sare mo men anndi on non. Anndi kamɓe, c'est cette mentalité que ko ɗum woni ka on. Ino hunde wotere. Ano kala mi siti non jooni. Si tawno non Allah lambinno ɓee ɗo, ɓe faalaaka wona hay maire. Ɓe faalaaka wona député. Anndi an, tu vas finir en prison. Dari ko ɓe wona yennude ko dami ɓe dartani ɓe ɗo Parlement européen, an kadi ko waɗɗa e tout cela. Ɓe alaa jikki, ɓe no dulli no ɓuri faccirdu, ko ari o ko tuttugol ɓe ɓennata aduna. Ɓe ɓuri faccirdu dullugol. O gara kono mbaɗi haalaaji. Je te jure, hein, aduna ɓe ɓenna ko tuttugol tun, ko ɗum waɗi ɓe nafata, hay hoore maɓɓe ɓe nafata. Poro, min ɗum ɓe kirɗa e, anndi ɓe kirɗa e, parce que min an huɗaago e min ɓe kirɗa e lan si mi ndaari ɓe. Parce que min mi wonanta ta e taafo. Mi wonanta taafo. Min mi jaɓata ɗum. Anndi lan awa. Il faut ɓe anndintinne e politique, c'est un jeu d'intérêt. Ɗum Cellou Dalein wonno waɗde, c'est un jeu d'intérêt. E hannde, e inne alam, anndi ko marché Cellou Dalein jano, enen ɓe influenceur ɓe bonnuɗen. E bon, yawgol tun taw, winnaande kayta gooto maayan politique. A waɗi o, anndi ko ɗum ɓe mbonanor ma, eh? E, no, hino hunde, ko ɗum tun ɓe bonorani on tigi, ah. An kadi, an non, an non. A meeɗa wujjude. A meeɗa détruisude. A meeɗa fenande toon goɗɗo. Fof rien. Ko ɓe monanor ma ko fof, parce que a baari o marché ɗo. Et puis mi meeɗa ñamande Cellou Dalein 10 francs, hay 5 francs. Min haa hannde, haa hannde, haa hannde mi meeɗa ñamande Cellou Dalein 100 francs, 100 francs, 100 francs ɓuri fanɗude. Et puis na an tun non, min mi yal kadi wiɗo ñamanimo hay 100 francs. Non, wa jooni jiwɓe ma autre chose, wa jooni, on sait jamais. On ne sait jamais. He, grand. Hay ko ñande ñaami ko nganndoto. E quoi, hay ñande ko ñaami ko nganndoto. Ɓe inni wo si yiɓɓe ñaamaali, ay ɓe rewɓe sokkoto. Illan anndi. Min on ɗo mi ñaamaali nani. Min hakkunde Allah, min ko mi ɓattondiri kon e président Mamadi Doumbouya, min ɗum lorral lan, min ɗum nafi lan. Doumbouya no wallahi, billahi, tallahi. Min aynaami fen, aynaami dul. Min grand jo nafi lan de. Miɗo weltaniimo kadi. Paykun Sare, anndi ko ɗum ɓuri ɓe woni ɓe kadi mi trahisatamo, mi wolatamo ko boni aduna. Si mi yimo ko feewa, mi nodda mi moƴƴaade. Mi yewtoma ko fof suuɗi ko mi won ma yewtade. Anndi ko ɗum metti ɓe. Ɓe anndi ɗen ƴoƴi, ɗen waawi haala kadi vrai. Ɗen ɓikkoy kalabanteeɓe vrai. Jooni ɗum en poti. Jooni ko ndiya tun, en fait, wowlay ɗi fewna, weltina. En fait, ɓe alaa révolutionnaire jo. Ɗum metti ɓe trop. Jooni noon ɗum ɗon ko jaasingol goɗɗo, fanɗinamo, innamo sularjo Paykun Sare hekka si dekka, simba sular, ainsi de suite. Ko min créé hekka si dekka, min ko min ɓe naniri ɗum. Imagine, jooni kala ko créé, kala ko créé, kamɓe ɗum ɗon, ɓe ƴettay ɓe haalora. Min on slogan ko min créé mo. Mi nanay woɓɓe goo no jooɗoo ɗo yenna lan, inna, yennowo lan on, ɓe inna mo fii ma dow. Et puis, mi anndi kon ɗum taw ɓuri la yurmude. Ko lorsque mi yiya fulɓe jooni inna, ko honɗum Ousmane Gawal waɗan ma? Min ko honɗum waɗi, ko honɗum woni min mi wolaali Ousmane Gawal? Et cet homme-là, il m'a reçu dans son résidence, il m'a reçu dans son bureau, il m'a reçu publiquement. Est-ce que min laway habbaade yo on waɗanan goɗɗum ɓuri ɗum? Et puis un homme humble. Min ko sabu Ousmane Gawal waɗi. Très simple. Min ko Ousmane Gawal waɗi min mi heɓi accès e gouvernement guinéen o, min mi suuɗata ɗum. Non, wole, min, moi, je peux dire son caractère. Ay Gawal. Moi, je l'ai approché pour le Fouta, heɓata ɓiɗɗo gorko. Vrai gorko. Suusuɗo. Parce que mi annda, anndi min arto mi approche de mo. Parce que min si en fondi, mi annda si ka fenoowo. Et puis na hula reedu joy. Ousmane Gawal si no faala ma noddude yenna ma baaba, o ara yaaka ma o yenna ma. Mais on ko champion d'abord, ko lutteur jooni, hari on ko tippiro ko champion d'abord. Hakkunde Allah Ousmane Gawal na naafigi. Et puis, mi alana on, c'est quelqu'un ka fulɓe ɓe weddito e makko, siga ɓen duwaka perdede. Fulɓe ɓen koye wedditi siga ɓen toujours. Fulɓe koye wedditi e makko, parce que mi yewti. Non, si anndi ko ɗum tampini en grand. Anndi ko ɗum tampini fulɓe ɓen. No ɓe anndu laamu wana bitiki. Sakko tumarɗa o a taway marchandise. Enfin, ta jokku Ousmane Gawal, fii yo ƴettu oto o jonne. Ta jokku Ousmane Gawal, fii yo ƴettu mbuuɗi o jonne. Mais jokki Ousmane Gawal, annda ko honto o rewi haa o woni ministre. An kadi janngo si burkiti, haɗa ɗa mari ka tappoya. Mais enen toujours, ko, c'est intérêt. Iya communicant no jooɗono ina lanɗo o ko ma jonna mo suudu, ko ma waɗana mo hoɗa. Eyi, kere lanɗo on annda ina foddi ɗum. Kanko ɓuri ma anndude, mais sa holli mo ko ɗum woni faale ma, il va laisser. Heɓugol hayaare wona ministre no ɓuri ronkugol heɓugol kayawi ronka wonugol ministre. Onon hay kayaw. Ɗum lena ɓen wonɓe wolde ɗum fof, sa yi goɗɗo ɓe winda ɓe ɗum fof, ɓen ben maɓɓe meeɗa wonda e député. Ɓe winda ɓe ɗum, ɓe yawo no ministre jo. Donc, maga même, min lan fala en sensibilise jama on. Surtout wiwɓe ɓen ino janngi ka communauté men. Annda sa tawali ben ma ko député, sa yi député jo a yawotomo. Kono si ta tawi soro ma nun ko lanɗo nun, sa yi lanɗo tun a teddinay. Kono ɓi laamaɗo kañum ara toujours no yenna tun lanɗo. Grande, awa rewɓe no Amérique ɗo wano Fatou Sinoa en ɓe walli rewɓe parce que hari sereji ɗi fof itta e mbuɗi fii UFDG. Kono ɓen kadi waɗi toon combat. Jooni goɗɗo susta contribude 100 francs fii UFDG a feetu. Min sonnaaɓe goo noddano ɗo États-Unis. Ɓe ni e Simba mi weltanike ma, alhamdulillahi rabbil alamin. Simba menen men tampi, men cotisino gila ko min woni tampi haa men nawa. Wallahi na yimɓe. Siɓɓe men perdi mbuuɗi Angola. Jama on contribue mbuuɗi million, 50 000 dollars, 100 000 dollars. Wallahi. E warni ɓe fulɓe hay si ɓe anndi tanta en ko anndi enfin. Hiɓe welti ka ɓerɗe maɓɓe vrai, kono ɓe susta yaltude ɓe o. Non, ko, et puis kadi, toujours min ko min nata ɓe, taɓe manifeste, parce que si ɓe annda yimɓe buy no welti, anndi min kon to mi anndi ɗum, ko mi yehi ɗo Guinée yiɗuɗen toon, ko mi yehi Dalaba, ɓay mi hewti Mamou, mi anndi Mamou fof no wondi jaka e GMD, ɓay mi hewti Dalaba, Pita, Labi, Mali yemɓe, partout, kala kam mi yehi, mi tawa jaka, jaka ko étranger ka téléphone ɗo ni haalde me Guinée fof ko GMD. Et puis, anndi ko ɗum ɓuri lankirɗude? Mi anndi la waali mi décret bar CNRD article ordonnance parti politique. Mi yiɗi ɗum no waɗa lawide goɗɗo waɗa mi tawi Conakry fof sina mo sisaaru o. Ko jooɗi ɗum no ina he, et puis yetti Allah, et puis o pays men ɓutti. Kono watte. Ko ɓutti donc. Tout le monde est content. Et puis Paykun Sare, mi profita ka page ma ɗo, mi teddina ɗo yimɓe tatto mokko baaɓe ka diina men. Ɓay ko mi yehi la Guinée vraiment, ɓe teddini lan, ɓe holli lan, jaka enen on ko waɗi, ko waɗɗen, wo ko waɗɗen. Ɓe ɓannitay en, ɓe fewna en, ɓe tawna en e yimɓe men ɓen. Ɗum ko Alhaji Ibrahim Kindiya, mokko baaɓe ka leñol men kelɗuɓe. Ko cousin ɓe an déjà. Sabu politique wanno ko mi wonno Belgique ga, mi attaque ɓe. Ɓay mi yehi la Guinée. Ɓay mi yiidi e maɓɓe taw mi hersi. Ɓe wonɓe ka Ligue Islamique? Ka Ligue Islamique. Ko cousin an direct. Yeah, c'est ça. Ɓen wowtino ɗum. Ko cousin an. Ɓen haccaka e ɗum. Abo tun ko cousin an. Nden mi yehi mi tawi ko cousin an. Oui. Mi tawi ko sabu politicien jo nokku gooto mo mi hawta hay suudu wooturu, mo mi hawta, mo mi annda déjà on to heɓira ndem quoi. Mais est-ce que ande, ɓen hino anndi a monanaaki ɓe? C'est des intellectuels ça. C'est des intellectuels en arabe, c'est des intellectuels en français. Voilà, après ɓay mi yiidi e maɓɓe Kindiya, ko mi yahata Fouta quoi. Min braki telen ka maɓɓe, min e ɓe a tout, après min jippi, ɓe ni lan cause, y a pas de problème. Safari ndin ko non wonde sa nani a yewtira e ni, ni ko woni tun. Aduna on, tefe ha moƴƴa si andon, ainsi de suite, ko e nene goto, baba goto, ɓe fandi lan, mi hersi, min e ɓeyngu an ko min. Si min ni non ɓe fandi lan, ɗandi ɓen no ɗandi ɓen no woniri, ɓe fandi lan vrai, vrai, ko mi watta ɗon mi yaha. Mi yehi kadi, mi fotti Alhaji Alsen Bantiŋel. Ɓay mi yii mo ko baɓɓe, mi ari ka maɓɓe. Mi fewti ɓe. Ɓay mi fewti ɓe ko ben an mi yii taw. Andi jaka pullo, si ko a étranger wonɗa, hiɗa yenna fulɓe siɓɓe ma sabu opposant mum ma sabu lamɓe. Ɗum labaka jaka. Ɓen ɓe gerdi e kun opposant haa ɓe tawi kun gaynata ɓe hey pottoɗen. Alhaji Alsen Dalaba, mi haalana ma no Alhaji Alsen Dalaba ko mawɓe vrai ɓe, ɓen ɓe fewtita e suka ɓe inna ma ko ko jokkuɗa ɗo ko perdi ko ɗum ɗo maran ma nafa. Menen men rewino e ɗum. Hiɓe kelɗi. Ɓen nana fiqiɓe de, kono andi pottiɓe selludale ɓe fof, ko sa ɓattike ɓe non, anda, aha, e jaaɓe kañum kadi gurino ha tawi gerantako, to ɓe terto. Min numa Hakkunde Allah ɓen. Ɓe waaji lan Paykun Sare, ɓe ni lan ɓe yiɗa nantude aduna lan yenna lan waɗa piiji goo, ɗengal an ngal pularan on, c'est comme ça et comme ça, ko yo mi teddin ɗum ɗon, mi jogito ɗum ɗon. Ɓen ni baaba, hay si mo yennima fii lanɗo, terto, jokku haaju ma. Ɓe inni ko mari sarti ko yen yiɗindir enen leñol ngol, jogondiren, wonen neene gooto, baaba gooto. Huunde wootere ɗum tawaaka e politique ni autre chose. Ko hawtuɗen ko na politique, na goɗɗum goo. Mi miijiti haa mi tawi ko goonga ɓe maaki. Ilan salmina ɓe yimɓe ɗiɗo, tellement ko yimɓe ɗiɗo ɓen, Ko mi hersiiɓe ɓay mi fewtiiɓe e nder Conakry, yimɓe wonuɓe simple, yimɓe wowlayɓe goonga, yimɓe waɗuɓe doy finuɓe. Cousin an wiyata si no janngi, cousin an no janngi vrai, cousin an safala ɓe wonta e Porto, ɓe wonta e kadi janngu, alaa ko ɓe wontata. Ɓe no, cousin an no hawji. An salminaaɓe de passage. Ala ni ba, c'est des personnes très importantes. Communauté men on hetti laawol quoi. Ko ɗum. Président Mamadi Doumbouya kadi. Président Mamadi Doumbouya, fulɓe ɓe no doit mo weltanaade. Fii on ɗum. Seede na o communauté. Moi, je dis ça parce que ko piiji wonɗi discrète. Président Mamadi Doumbouya, alaa ko ɓe daranaaki mo fii ittugol Bah Oury. C'est quelqu'un de reconnaissant qui s'appelle Mamadi Doumbouya. Très reconnaissant. Et puis kanko, so fodiima huunde, si a faala yaw waalɗa ɗaanɗa, sinaa ko iwri ko Allah, o firtata. Quand il te dit demain, c'est plus ça. Pular landete, min lan anndi. Ko soppaaki. A faami? Boneteni. Président Mamadi Doumbouya suusi imposugol pullo ka pouvoir ɗo. Ɓe fuɗɗino affaire communautaire, o wi ko fenaande. Ko onon addi Bah Oury, onon suɓimo ka, onon inni mo moƴƴi ka, imo waawi ka, a kanko wonta. C'est à remercier. Ko kanko lammini Ousmane Gawal ɗo, o impose mo. Parce qu'il y a beaucoup de choses que les gens ne savent pas. Enen kadi, wonen reconnaissant, ay en fof e laamu ta. E hino yimɓe ɓen ko faalno en fof e wata ardagol. Anndi he, fulɓe ɓen ko faala kon ko hunde o répète. Kala Ousmane Gawal ko suusuɗo reedu en. Hay sina kanko lammini Sellu Balde, kono himo tawa e ko pooɗi ɓe ɓanni ton. Mais bien sûr. Anndi ko no fulɓe ɓen faala. Parce qu'il faut reconnaître, ɓen noddir kulaar ndu innde ma en. Eyyo, so tawi ko sara, na en takko. Si en ñawnda e nder temmere ko mande sella. Fulɓe ɓen ko woɓɓe ko kon no faala. Ɓay Sellu heɓaali laamu. Sellu wata laamagol. Ko yo kala pullo Fuuta janngunooɗo e génération makko ko yo mulu wonta zéro kasfin makko de. Ɗum wata marsude, ɗum wata wonde. Kala miijo ko ɗum mi haalani ɓe. Min, grand, min ay mi yahi Lagine, min ɓe min na goɗɗo waɗi mi ko mi woni kon de. Ko Allah e hunnduko an kon. Min mi wowlu haa mi yiide lanɗon. Mi wowlu kadi haa mi yiide Sellu Dalen de. Si metti goɗɗo yon tigi wowlu no faalira o, a yiɗa e mo faala o. Question de clair et propre. Ame si ko sago makko ko hunnduko makko on heɓayno. Mo janngi haa janngi, mais si ko kon ɗon o jogino o laamotono. Sellu Dalen hay ñaariiru wata hulɓinde. O alaa charisme lanɗo, hulɓinaaki. Aɗa wi, si ɓe ndaari ka classe Sellu Dalen ko janngata ko, si ɓe addani lan gooto pet mo hulɓini. Nde ñande mi jala e ñallal ngal fof hakkunde. Hara ko gooto, hara ko jiwo koy mo hulɓini. En fait, mo mari, en fait, il est mignon, mo mari système, so hakkunde Allah. Billahi wallahi tallahi, si o falji haa o yaaɓi Lagine, so ronki memoyde mandat dépôt maison centrale, ka julɗo juula. No, Sellu ko doit sokede comme ça wonta gorko. Sellu ko doit ɗo sokede. O jaɓata, o jaɓata, o jaɓata. O kanko tigi o yalti, o wi o wonɓe ton ɓen ko bandiiji. Accu ñande ko ara, fay ko sare fankunani, ñande ko mi majjina e mo Europe ɗo, haara e takkagol takko ɗo. Ɓinge fay ko yanko ɗo, fay ɗo to aɗa wo ɗo e maalum, e suuɗa mo 24 heures. Leslie, Leslie, enfin, andi kaw tawno ɗo. Mi waɗay mo ɗo e poli, mi naɓana Dumbuya, abbo tun. Accu haa o tippa télé. Oh, o wulu tun reedu, eh. Ɗo, ay, so famondirno. Mi, o nawyi mi jonni ɗum, sago am ɓay ko baabiraawo. No, enfin, si o ɓen ɓe alana mo heen, so ara nun, ara mo marno stratégie, ay, o andi o laamu tan, andi, e, ko heen woni moƴƴa. Ta jogano goɗɗo heen. Ay, joganogol goɗɗo tikkangol bano Adama na an tagi mo. C'est pas bon. Tu vois? Andi sa inni a gaynay luttayndi. A guray. Ñaamay haa tuuta. Hino, ko goonga wowluɗaa, mo wi'i haaray lelloori, maa ɗum o lannay luttoori. O wirtoto. Awa ko ɗum ɓe heɓi quoi. Enfin, je te dis aujourd'hui, ande ngarno jonde exemple e Sonko. Andi min si mi andi mi gaynta, yo mi reconnaisse, je vais me rendre. Je dis, ah, mi ari haa e nokku ko haa ɗo mi waawi. Jooni ay mi waawata. Mi ƴetti huunde kaari, mi halfini kaari, en attendant wone ɓaawo makko. Annda hay ɗum ay Gawal, il voit ça venir. Tellement ko o gaynata, hay ɗum o gaynata, halfino goɗɗo. Na feere lornagol laamu. Mo gaynaali halfino goɗɗo, rondo laamu. Il faut, ndaaru, ko anndirta président Mamadi Doumbouya mo moƴƴi ɓernde, lorsque il était élu président de la République, o ƴetti poste responsabilité makko on, poste commandant force spéciale on, o jonni Spartacus Moutar Kaba. Tu vois? On non kadi ƴetti commandement mo o jogitino on, o jonniti goɗɗo goo. Parce que ko ɗum woni esprit de partage. Si en ari haa e laawol, min mi innima ko haa ɗo mi waawi, miɗa anndi a waawi ɓurla jaɓana lan feƴƴin. Kono min mi innama, non, non, si na min en yaata, hara lan anndi mi waata. Mais non, attends, attends, Cellou Dalein non no mari intérêt moƴƴagoy ko woni hoore ɗon ko. Nani so iwi ɗon kon ɗum kanko hadi o iwa ɗon. Mo anndi ko jelo woni ñaamude. Mo anndi so iwi ɗon. Awa no, awa ay non kon ko woni ñaamude ɗon. Ko ɗum ɗon non enen dari ɗen bonnuɗen. Ay non ɗum ɗon. Mais puloy koy, puloy gono participude ko fulɓe ɓen faami, mais puloy koy faamaali, koy jonnude mo mbuuɗi ay. E settan ɗo ara ɓe faami, settan. Ko ɗum inni waɗen, ko ɗum waɗi si mi inni moƴƴinen fedde ka waaweten anndintinde Pullo Fuuta président Mamadi Doumbouya na Créani en WhatsApp enen on suɓa ɓe watta toon. Na andi il faut na andi grand na WhatsApp ɗo ni ɗa wawi wadde vidéo ji ma ɗin te a l'art de parler. Andi hay si ko deux personnes jentima ɓen ɗo ɓe wi yewtere wotere si nde feƴƴino moƴƴiri nafa e jama on. Hande ko duwaɗen andinde taw siɓɓe men ɓen. Hande sa ndaari wano Dakar ɗo saare nde darike. Parce que si jooma jawdi en hulɓinaama, ɓe acca investisugol. Hannde ta en, ko en anndi yimɓe men ɓe naa yo ɓe dogu leydi men ndin, naa yo ɓe tewtu dogudu ndu. Parce que nafata, hannde sa waɗi 17 ans, hannde sa ari Afrika jindi, haray ɓernde ma no wullita. Dari hannde sa yahi Dalaba. Haray, c'est-à-dire, ça te fait pleurer dans ton cœur, mais tu peux pas expliquer à quelqu'un. Wallahi, lorsque j'étais dans la famille, mi yahi fay ko hara, Allah di ɓe anndi, mi nawɗo kadi ko mboni. Mi na ko mi ñama, mais je peux pas parler. Parce que ça fait, tu n'as pas envie de famille, tu vois. Voilà, et puis voilà, voilà, voilà. Teddungal ngal kadi pay ko ala ka, ala hay nokku. Essayons aussi. Essayons, non, essayons de déstabiliser les gens qui impliquent la haine dans notre communauté. Fii on ɗum, e si lamɗo boni, leydi ndin boni. Ɓe wi tagaaɗo feetuɗo laamotaako, kono laamiiɗo no feeta. Tu vois? Et faire savoir Fouta fotti fii président Mamadi Doumbouya, ça sauve une communauté. Parce que anndi lanɗo wata yaltude annda piiji fof. Kono arooɓe wola ɓe si inni leñol kaari yiɗaama. No satti quoi, hara annda anndi, vraiment, je me bats pour ces gens-là. Et je me sacrifie à l'ombre. Anndi no metti. Hari Pullo Fuuta so sta wonde conseiller ka palais a feetu. Ya wolana Alpha Condé goɗɗum. Mais hannde conseiller personnel président Mamadi Doumbouya ko Ceerno Mamadou. Ceerno Mamadou, oui. A wata inde waron yimɓe am ɓe ka ɓe yiɗala. Pay ko saare, ɓe ko heen wondi, ko yimoye heen ni. Ɓe ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma. Ɓe fof Allah sunnoyee ɓe koy ko jahannama ɓe natta en même temps kadi, parce que ɓe boni haa huɗa. Ɓe na fulɓe ni, na fulɓe ni, parce que ko hakkille mum vraiment, hakkille mum aaden mum perdu kum ɓe jogiti. Anndi aaden perduɗo, aaden perduɗo no mari heen. Ɓe ƴetta noon ɗum fof ɓe basa e leñol pullo ngol. Annda leñol pullo tawaaka e ɗin piiji. Fulɓe vrai ɓen fof rinduɓe, ɓen annduɓe ko faalaa ɓen. Ɓii halal en fof no wondi e laamu ngu no golla Lagine. Ko faalaaɓe succès hoy gokkoy ɓaarorgol goɗɗo haala haalaaji, ba ɗum faale sabotugol Lagine feɓugol succès hoy. Ko ɓen jokki e haalugol. E annde ka fewndi ɗo ni, sukaaɓe Pita ɓen fappu no weltani Bawuri. Anndi laawol hari no iwi e Pita ɗon, yahi Gongoore. Hari ngol laawol hay rewnuɗaa bareeru ndu jaɓataa seppude. Kono hannde sa ƴetti ɗon oto wala doga e sangaleere. Ko Bawuri woni sabu ngol wala. Ii, hannde, so tawi président Mamadi Doumbouya ko neɗɗo mo konngol, ko iwata Labe, donki surpassé. O innuno mi, tuma mi artata Labe o, haray courant tabiti, ndiyan tabiti. Hay si tawi fof do waɗaani, kono haray laawol waɗi. Mi wattanay on juulirde nden, ko ɗum Alhaji Badru on torinoo mo. O wi ko ɗum faalɗon, wattaneede juulirde nden, waɗane laawol. Hannde Leeluma, hari ɓe meeɗi heɓude goudron, ɓe heɓaali. Maali ko Mamadi Doumbouya wonani ɓe sabu. Hannde ni ɓe gollude laawol, Labe, Maali, Yembere. Fof no yi'ude ngol, kono ɓe woolata. Na en ndaaru enen kadi, oɗo si en ɓattike mo, en holondiri e makko, on No, ay, o ko militaire jo, mo ay tum maƴƴude, inna bon. Enen on fewndo Sellu wonno premier ministre, est-ce que ɓe goudronuno Dalein? E laawol rewgol ngol Yembere Mali ko à 30 kilomètres de Dalein. Accu, accu, accu fi Allah ñandi yawɗa Alhaji ne hoya ha kaari ko huɗaɗo ɓe innay wala manque mo respect. Hay suudu labandu ɓe ala Dalein. Hay suudu labandu ala to. Je te jure. Hay suudu labandu ala. On ko ɗowdi duɓɓe, on ko ɓirowo fulɓe non. Yara ƴiƴan ɗan, yara ɓiraɗan ɗan, fanka bude. Mene mi ronkani ɓe yimɓe ɗon fof ɓe accirni. Paykun Sare, joni mi falama waynitade parce que il faut mi ñaama. Min tigi mi falama, ande ari mi wayri on tigi hewti ɗo fi 10 jours. Je vais rentrer au pays. Et puis kadi la weltanima Mouradu moƴƴuru ko atti kon Paykun Sare. Mo andama, andama mais ko marɗo jikke. Min ko mi yehi Conakry, on s'est rencontré. Konngol ma be konngol yaada e kuuɗe ma ɗe. Min ko ɗum ɗon welirda lan ko a tagaɗo. Dans la vraie vie, ko a tagaɗo mo anndanɗa hoore ma, konngol ma ngol e kuuɗe ma ɗen no yaadi. Moi, j'aime bien ça. E ko mi yehi Conakry, plusieurs fois, ko mi yiwma kon fof kadi, vraiment ko e hoore ko laaɓi pos yiiduɗen e hoore kadi vraiment frère e jeune frère ko laaɓi pos holluɗen carrément ko eɗen yiɗindiri Mouradu moƴƴuru. Holluɗa lan kadi addorɗa yimɓe tedduɓe kadi, mi yii ɓen yimɓe tedduɓe, woni teddungal Mouradu moƴƴuru aray. Ɗen salmina julde weldijo ma Mouradu moƴƴuru, ko tagaɗo kelɗuɗo, parce que tout le temps mi yejjitata, parce que tagaɗo so yiidi ñallal gotal yo ɓurane mo a meeɗa yiidugol. Lan salmina kadi Farba Mouradu moƴƴuru, sabu Farba kadi, Farba mon gars. Parce que Farba aussi, c'est une très belle personne. Yimɓe original ɓe no lagi de ka pays, ɓe ngaaja kay ko yimɓe soojata. Je te jure, vrai ɓe kadi quoi. Vraiment. Zaw paye. E an kadi ko men torantoma ko Allah ɓeydu balɗe ma ɗen, dandama seytan, findina ɓe finali ɓen, andina leñun kun yo tawtu leñol men ngol. En fait, yimɓe jokkuɓe politique ɓen, ko ɓe andu taɓe duwaka jillindirde politique e leñol. En fait, pullo no wawi wonande kala mo faala. No wawi jokkude pullo soso maninka forestier ko politique. Maninkajo no wawi jokkude mo faala ko politique. Mais ko hawtuɗen ko jogoɗen ha satta. Taki kalajo kadi mo avenir mum yehi ha seɗɗindi de côté bonna. Ane grand no ɗo a waynitade. Ɓe faminno si Aliou Ba waɗi yontere maison centrale Lagine daroto kono ɓe acci wolde fi makko. Andi ɓe ala gikke. He, ko ɓe naafigi. Andi ko fewni. Andi, he, andi Paykun Sare, sa anditi, andi an e min, en yewtino ha Lano yiɗi en. Est-ce que en pusata Aliou Ba, kan kadi, en fait, ha joni hara ɗen wondi e Sellu, mais Aliou Ba kadi o towa. Ha mi haalni Bagada Wonson. Ɓay mi haalni hoorejo UFDG ko wonɗo fédéral ko inlan wo. Tamen puusu ɓen ɗon. Ɓen ɗon si yii ko gooto pet wawa yawde. Sina ɗum ballondirte ko ni e ni, ko ni e ni. Ɓay Aliou Ba sokama, ɓe fuɗɗi yaltugol haala fi ɗaɓɓugol toɓɓe, ɓay on ɗon no ka prison fi yo ɓe heɓu toɓɓe. Mi wonanta fasigi aduna, min la yiɗi Pullo Fuuta, ɓuri Pullo Fuuta laabi wulure, kono mi heɓɓindirta Pullo Fuuta e politique. Watta ɗum. Ko mon fala o wonanta, wonan mo falɗa. Koɗa kadi ndaaro yo wonan mo faala. Mi waɗen teddungal e giggol hakkunde men ka leñol men, min ko non tun mi tori. Le respect. Merci beaucoup. Merci, Paykun Sare. Merci, Kaka. Merci, merci beaucoup, Paykun. Merci. Merci. Merci, au revoir. Merci. Bon, c'était un live imprévu. Ay ɗon andi men hewtiti ɗo. Ko andintingol on tun, wulna ayɓe ɓerɗe ɓen. Si gaño ma ukkike ma, wulnu ɓernde makko nden. Si sina ma naati e surface ma, ko ya andan mo. Général Bagada Pita Magada. Yimɓe babaɓe, yimɓe daneɓe, yimɓe ɓe wujaki produit. He? Min no ma politique maɓɓe no wa wujiɗo produit. Fenanali ma. A yi'ay mo wonde imo laba, janngo yi'a mo tawa himo kaani. Allah soofini giggol naafigi. A feeti, yalan dogala wasa andalan, ko jikku bongo woni ɓaawo ma. E mawɗo, a tendindira ko on to toon ta téléphone ma filma, sina ɗon a hewtoyay. Aray jama Lagine no weltondirana. Ay si fof no fota wana Sidiki Jabate wali sekki ƴawi sina ɗum haray hino laba. Haray watta on yejjutu. E Arafat Jije, ay ɗon andi, c'est quelqu'un de bien. Ta jama on yejjutumo. E ala, a andi stade Petit Sori on joni fof no décidi ko ɗon watta kay mama. Haray no andir ɗon non, le 18 avril, Arafat Jije, wana bare fof dekkinte, imo nodditi population on. Haray jama on koyo noto ha wawa, koyo noto ha, e ala, Arafat Jije. Ɗon andi mo ka, Arafat Jije goto. Payngal hawjungal. O wi ɗo wana bare fo ñamminte. Haray himo mari concert feetuɗo, hawjuɗo. Anndaɗo kadi e pays on. Haray o dimba e stade de Petit Sori on. Ɗum haray ko gooto kala e téléphone. On tigi yeƴo haa nde ñande ko yo ñaamu ceke 18 heures. Hara na yo weele mawɗo, beccal e beccal. Haray ɗen ton. Si ɗum feƴƴi, décret no jannga bar président o. Haray jama no anndi le 2 mai, le 2 mai, le 2 mai 2026. Petit Sori ko gooto kala e goore, haa weeta. Album on no wi'e Hoolor Hoore Ma, Sayfon Balde. Concert waɗoowo ɗon on kadi jama ɗum Conakry fof no haldi fotti fewndo ɗo ko ton wona. Ɗum naafi birdi birdi, haray jama on ɗum ko teddungal e mooɗo. Haray si ɗum feƴƴi lan hiwro lanndo si ɗon e jannoku kala ka wontirɗon e aduna on. Yo Allah hawtutu on reenata, Allah hawtutu on bonna fii mon. Wassalam e bonne soirée. Bye bye.